Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Amanu, ko onon yo ɓen gondinɓe, inna tabiti kasiran ko heewi minal ahbaari e karamokooɓe, war ruhbaani e ruuɗiiɓe, ko heewi e karamokooɓe, ko heewi e ruuɗiiɓe, la ya'kuluna no ñaama amwaala naasi jawle yimɓe ɓen, ñaamira ɗe bil baatili sabu meere. Ɓe ñaamira jawle ɗen meere, wa yasudduuna ɓe sakkoo kadi an sabilillahi ga e laawol Allah ngol. Na jawle ɗen ɓuttini, wonaa ɓe darani golle maɓɓe. Ɗum ɗon ko huunde, ɓe tawa tan ko huunde kaanunde. Karamokooɓe Alyahuuda e rewooɓe maɓɓe, ɓe janngaa. Tawi ɓe ƴetta e jawle ɗen hara na haqqe o, wano ngeenaari, e ko hinaa ɗum. Ɓe haɗa yimɓe ɓen naatugol ka Lislaam, ɓe faddoo ɓe e laawol Allah ngol. Subhaanahu wa ta'ala holli, walladina ɓen yaknizuuna ɓe no mara, ɓe no jogitoo, azzahaba kaŋŋe, wal fiddata e kaalis, wala yunfiquunaha tawa ɓe sakkataako ɗum fi sabilillahi laawol Allah ngol. Fa bashirhum weltinir ɓe, ko ɗum teddinir ɓe, bi azabin hiɓe marana lette alimin muusuɗe. Si neɗɗo heɓii jawdi, tawi o tottataa zakka on, o yaltintaa haqqeeji waɗɗiiɗi ɗin, anndin mo tun o heɓii jawdi kono ko bone ndi wonanta mo. Wano ndi, o heɓii jawdi kono ndi naaday mo e lette sattuɗe, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en ɗum. Yawma ñande, ɗum woni yawmal qiyamati, ɗum woni yawma ñande, yuhma honcinoyte, alayha e hoore ngee ɗoo yiite, ñande o honcinoyte, ñande o wallinoyte e hoore ɗee ɗoo kunte kaŋŋe e kunte kaalise ka nder yiite, ko ɗum waɗi si haa ukkitii ton. Al fidda, naani ko mu'annasa. Ɗum ɗo honcinoyte, o walline e hoore mum. Fi naari jahannama, ka nder yiite jahannama. Fa tukwa biha, ɗum ɗo paasire, kaŋŋe kaalise ko marno kon paasire. Jibahuhum, tiiɗe maɓɓe ɗen, kamɓe jooma kaŋŋe kaalise ɓe ittata zakka, ɓe jonnata ko waɗɗii ɓe jonnugol kon. Jandin paasire tiiɗe maɓɓe ɗen, wa junubuhum e becce maɓɓe ɗen, wa zuhuruhum e ɓabbe maɓɓe ɗen, ɗum ɗo ko woni ko wayliteteeɓe ni. Haada ɓe waɗa ɗee ɗoo lette, ɓe yeete ɗee ɗoo lette wulɗe, ɗee ɗoo lette sattuɗe. Ma kanaztum, ko ɗum ɗo sokannoɗon, ko ɗum ɗo jogitaninoɗon li anfusikum wonkiiji mon ɗin, ko ɗum marannoɗon fii taw on tampi non. Sabu no ne welti ko neɗɗo marita jawdi, si ko sago makko ina fii o tampo e nden ka. Yangiiji buy no yangee ɗo, si ko fii ko ñaame hannde e janngo, no anon tigi no fowti. Kono ko marugol nden, taw tampo e nden. Jooni non ko jawdi ndi maranoon ndin fii wota tampo e nden, ko ndin woni e tampinde ɗo nden. Ɗum ɗo maranoɗon hoore mooɗon. Faduuqu meeɗe ma kuntum kon ko laatnoɗon taknizuuna hiɗon jogito. Ndin jawdi ndi jogitonoɗon, maruɗon fii wota on tampo. Haray ko ndii ɗoo jooni non woni on ɗoo e lettireede. Ɗum non subhaanahu wa ta'ala, o wi'i, inna iddata shuhur, tabiti lebbi ɗin, inda Allahi ka Allah, 12 shahran, ko lebbi 12, fi kitaabillahi, ka nder deftere Allah. Ko ɗum woni ka nder ñaawoore Allah. Ko ɗum windi kadi ka Lawhil Mahfud, lebbi 12. Jawmiraaɗo subhaanahu wa ta'ala wi'i, yawma, ñande, khalaqa samawat, o tagi asamaanuuji ɗin, wal arda, e leydi ndin, minha, no e majji, arba'atun hurum. Maana ete ñande ta kammu e leydi ɗi hurumji no waali. Si respectaaka, ɗi respectaaka tun. Ko luwa waaliiɗo, ƴettude kammu e leydi wallina, ko haanaaɗi teddineede. Allah subhaanahu wa ta'ala harmini e majji gere. Ko woni ɗin ɗon lebbi le, ko sabbordu donkin e donkin e jombente e raajibi. Ko ɗi wiyetee arba'atun hurum. Ko ɗo anndoton welsindaare julɓe hannde. Ndu ɗo lewru Allah ndu yaltitay, enen ɗo fof yi'en ndu, annden ndu ari. Wuuriden e mayru ɗo hara ñande wo en waaway ndu yi'ude. Balɗe 26, tawa eɗen reeni ndu. Ko ndu mutanta en ɗo, Ko ñande 27 no gasa. Ko onen yiyata ndu few wo ko ñande 28 no gasa. Ma 29 wonde. Kono, hakke ko ndu hitta en. Koye wattana yila fii muɗum en considéra Joomiraaɗo le ko ndu ɗo waɗi to ñande o tagi kammu e leydi. Si tawi na suumaye, mo lanndinoke en jooni hannde ko lewru honndu ni, ko jelu no gasa en ara en ndaa. Ko honndu ni, en anndaa ko jelu. Ndu wattanɗen yiila fii mun ndun. Ko lewru ndu woɓɓe goo miijiti eɓɓi. Kayru ndu alaa, en wuuray haa maayen en yi'ataa ndu. Mawɓe men wuurno haa maaya yi'aali ndu. Aroyooɓe wuuray haa maaya yi'ataa ndu. Kono ndun ɗon ɓay woɓɓe no kipi, no waɗde campagne, no jogitii e soobee. Hay si ko boobo men lanndaa ko honndu ni, ko ndu jelu, taway ɗon hiɗen anndi. Ɗon on ellano ɗon. Eppa bete alal aqalli, tawa eɗen anndi ndun ɗon, kono bete eɗen anndi ndu ɗo. Kono anndiren ndu ɗo honno? Hay ka nder juulirde gaa, si en yoɓay ɗo salli jooni e misal, maa golloowo ka juulirde gaa, si en yoɓay mo, en limirtaa hay ɗi lebbi ɗi Alla limiri ɗo. Ko limirten ko goɗɗi goo. Si wii tun lewru maayi, haray naa ndu ɗo. On anndi ndu ɗo alaa no faamora, no ndu anndora. Njoddi suudu en yoɓay ko e nduɗa. Si en yoɓinay ko e ndun ɗon, si ko taabal, si ko bitiki, si ko fonctionnaire jo gollata lewru ndun, si wiyetee maayi, gollanoowo ma o gollanooma ka juulirde e hoore muɗum, ɗum ɗon ɓe anndoo ɗum ɗa muta. Non no haanani e musiɓɓe julɓe nene gootooɓe, haray ka etoɗen haa annden ko ko Joomiraaɗo winndi ɗo ka Lawhil Mahfuud, o ñaawi ɗum e hoore meɗen, o anndintini en fii muɗum ka deftere makko, o jippini ɗum wahyu, wonde nene hitaande nden ko non limirtee ɗiɗo lebbi, teddinen ɗiɗo nayi hara, si na en ɗaɓɓita e majji, en ɗaɓɓitataa e majji. Joomiraaɗo haaɗaali ɗo, o wi'i honɗum? Zaalika ad-diinul qayyim. Subhaanahu wa ta'aala wi'i, a jaɓugol nde hitaande, ko nde yuɓɓiniraa ko e ɗiɗo lebbi 12. Ɗiɗo lebbi 12. Haray lebbi nayi majji no harmi piiro e muɗum, ko lebbi hurum. Fiɓugol ɗum ka ɓernde muɗum, gollitira ɗum ɗon e huuwondire mum ɗen. Zaalika ad-diinul qayyim, ko ɗum diina fewka ka. Bi maana ko ka diina tawa. Julɓe ɓen no haani respectude ɗum, ko ka diina tawa. Zaalika ad-diinul qayyim. Falaa tadlimu, wota on tooñu, fiihinna, e nder ɗi lebbi nayi, anfusakum, wonkiiji mon ɗin. Ko honɗum woni tooñugol hoore muɗum? Ko si en wattii wondu ɗon, en harminii ɗi wonii jowi, maa en ɗuytii wondu, en waɗii tati. Ko wano non kadi ɗaɓɓitugol ɗimmo mum e ɗii ɗoo no ɓurti kadi haray harmude. Cokitugol ɗimmo mum e ɗii, ɗaɓɓitugol ɗimmo mum nde ɗaɓɓituɗaa mo o no harmi, kono tentinii kadi e nder ɗii ɗoo lebbi nayi. Subhaanahu wa ta'aala, e si ɗii ɗoo non feƴƴi, wa qaatilul mushrikiin, haɓee shirkooɓe ɓen kaaffatan ɓe fop, kamaa yuqaatiluunakum, wano ɓe woni on haɓirde kaaffatan ɓe fow. Wa'lamu, anndee, anna Allaaha, wonde Allaahu, ma'al muttaqiina, wonde hulooɓe Alla ɓen. Innaman nasii'u, anndee ngol nennitugol, ziyaadatun, ko ɓeydagol nii, fil kufri, e nder keeferaagu ngun. Ngol nennitugol ngol wonɗon nennitude ɗo'o, on ɓeyday woni keeferaagu ngu wonduɗon ngun. Ko honɗum woni ngol ɗoo nennitugol? Ɗii lebbi nayi ɗi Alla harmini ɗoo, no woodi no ɗi wi'etee. Ko Dhul Qa'da, e Dhul Hijja, e Al Muharram, e Rajab. Ko ɗii ɗoo. Jooni non, majjuɓe goo, ɓe luɓotono ɗii ɗoo. Ɓe tawi gere feewanii ɓe. E Dhul Qa'da maa Dhul Hijja ko ɓen sabboto donki maa donki maa jombente maa raajibi. Gere feewanii ɓe ɗon. Ɓe inna gasi. Jooni onon hooreeɓe ɓen siiñanee men. Men yaha men piiridoyee e nduu lewru hurum ɗoo. Ndaaroyen ka paranji maa wondu goo, harminoyen ɗon piiro lonto nduu ɗoo. Ko ɗum woni ɗoo nasii'u. Ko ɗum wiyetee riba nasi'a. E misal ko, so wiiɗo yen sensu jooni, min ni ko an ko ŋehino. An wi way mi addu e nden. Nasi'a. Ko nden wiyetee nasi'a. Harminoyen nden. Joomiraaɗo wi'i ɗum ɗon e hoore muɗum, Ko piiruɗon e majji, daginɗon piirugol e majji kon no harmi. Ko yilton kadi waylituɗon ɗi wattu daginoyɗon goɗɗi goo, yani harminoyɗon goɗɗi goo ɗi harma, ɗum kadi no harmi. Anndi keeferaagu ɓeydike. Ziyadatun fil kufr. Yudallu bihi, no majjira ɗum alladina ɓen kafaru yedduɓe. Yuhillunahu, ɓe dagina ndu ɗo aman hitaande, wa yuharrimunahu, ɓe harmina ndu aman hitaande. Li yuwati'u, fii yo ɓe feppindir iddata limoore ma harrama Allahu nde Allah harmini nden. Fa yuhillu, ɓe dagina ma harrama Allahu ko Allah harmini kon. Zuyyina lahum, cuɗanaama ɓe su'u a'malin, ɗe golle maɓɓe bonɗe ɗo ɓe sikki Allah o alaa e mum. Wallahu, Allah la yahdi, o fewnata al qawma al kafirina, yimɓe heeferaaɓe ɓen. Ya ayyuha alladina amanu, kono yo ɓen gomɗinɓe, ma lakum, kon ɗum heɓi on. Ida qila lakum, si wi'anaama, infiru, yahee, fi sabilillahi, fii piirugol laawol Allah ngol no yaarira yeeso. Istaqaltum, ronkinkinoɗon, teddinkinoɗon, ngaameelo nannga on, ronkere nannga on, ɓanndu ndu teddalin, ilal ardi. Istaqaltum ilal ardi, teddinkinoɗon, waalɗon ka leydi. Yiltoɗon ka leydi, jooɗoɗon, ɓoosoɗon, haa fewndo waade no ronki, waata ɗum ɗo e ɗum ɗo. Araditum, on weltori, bil hayati dunya, ngurndan aduna ɗan, min al akhirati, on acciɗon ngurndan laakhira ɗan. Fama mata'ul hayati dunya, mbele nduru ngurndan aduna wonaali fil akhirati, si eɓɓiniraama e ngurndan laakhira, e mbele nduru laakhira illa qalilun, so wonaa seeɗa. Illa tanfiru, so on yahaali piiroygol e ɓee heeferaaɓe, yu'adhibukum, Allah letta on adaban lette aliman muusuɗe. Wa yastabdil, o wattitira on qawman yimɓe goo, ghayrakum, ɓe hinaa onon. Wala tadurruhu, on lorrataa mo shay'an huunde, iwgol mon ɗo yaha lanna few lorrataa Allah. Wallahu, Allah ala kulli shay'in, dow kala huunde, qadirun, ko wawɗo. Illa tansuruhu, si on wallaali Allah, on jinnganaali diina makko kan, illa tansuruhu, si on wallaali Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. O ko wondiɓɓe Annabiijo on alayhi salatu wassalam wona yewterde. Si ɓe imminaama yo ɓe yaw piiro, ala yo ɓe yaw piiro. Si ɓe salike, ɗum noon ɓe salataako. Si tawi on salike yawgol ngol, faqad nasarahu Llahu, pellet Allah wallino Nelaaɗo. Id akhrajahu, tuma nde yaltinnoo mo, alladina ɓen kafaru yedduɓe. Thaniya thnayni, tawi ko ɗimmituɗo ɗiɗooɓe ɓen. Tawi ko ɗimmituɗo, ɓe wi martaba njanno ɗo wonande Abu Bakr Siddiq. Ɓay kamɓe ɗiɗo wonno sikke wala e muɗum. Thaniya. Anndi na ula ithnayni ka. Thani ithnayni. Al awwal huwa Abu Bakr wa thani huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum hollata Abu Bakr no ɓuri Nelaaɗo. Kono noon moodi holla Abu Bakr ari ko pere fergu ngun, ko pere jinngangol diina kan, ko pere wondugol e Nelaaɗo on fewndo ka o ɗaɓɓa wareede ɗon, ko pere himo engagé, Nelaaɗo ɓuraa mo e mum engagement o. Déjà ko numéro 1 engagagol ɗon o. Thaniya thnayni. Id huma, nde tawi kamɓe ɗiɗo, fil ghari, ɓe ka fammeere. Id yaqulu, tuma nde o wi'anannoo, li saahibihi, ɗimmo makko on. Id yaqulu, tuma Nelaaɗo maakanayno li saahibihi, sahaabaajo makko on, Abu Bakr Siddiq, la tahzan, wota suno. Inna Allaha ma'ana, Allah no wondi e meɗen. Fa anzala Allahu, Allah jippini sakinatahu, deeƴere makko nden, alayhi, dow Abu Bakrin. Wa ayyadahu, Allah semmbini Nulaaɗo on, bi junudin, koneeli, lam tarawha, ɗi on yi'aali ɗum onon. Wa ja'ala, Allah waɗi, kalimata alladina, konngol ɓen kafaru yedduɓe, sufla, laylewol. Wa kalimatullah, waɗi konngol Allah ngol, hiya al-ulya, kanngol woni dow. Wallahu, Allah, azizun, ko foolɗo, hakimun, ñeeñuɗo. En anndi ɓay Abu Bakr Siddiq, ɓe wi siiraaji ɗin wi ɓay o naatude e Nelaaɗo ka nder fammeere. Ɓay ɓe hewti ka fammeere, taw tawi fammeere nden no waɗi gayɗe gayɗe. Abu Bakr naatuno uddi gayɗe ɗen fof. Goɗɗum ko bolo jam maɓɓe on ɓe seekunoo ɓe uddiri gayɗe goo. Kono tawi no lutti ngayka woota. Ɓay ɓe heɓaali ko ɓe uddira kan ɗon. Ɓe seeni, ɓe tooli, ɓe focci, ɓe uddiri ka koyɗe maɓɓe ɗen. Tawi le mboddino ton. On saha ma ke Nelaaɗo naatu. Ɓe naati, ɓe beli, ɓe awli mo kanko Abu Bakri. Mboddi ndin soppi Abu Bakri. Andi soppi mo tawi Nelaaɗo hoylike. O faalaaka findinde Nelaaɗo. O deƴƴiti ɗon, kono muuseendi ndin waɗi haa o lakka. Tun lakkere nden sinte Nelaaɗo. Ɓe fini. Ɓe maaki ko honɗum waɗi? O maaki goɗɗum ŋatii lan. Nelaaɗo yilti, wuttani mo ka ɓe ŋataa ɗon, ɓutti dok. Hay so huunde waɗaali. Heeferaaɓe ɓen hawre hewti, ɓe ari ɗaɓɓitugol. Ɓe ari haa ka fammeere, ɓe darii ka toni fammeere. Kono Allaahu jogitii ɓe gite ɗen, ɓe yi'aali ɓe, hiɓe nder ɗon le. Naa si koye ngayka goo, ɓe naatoy ka nder fammeere ton, hiɓe ka fammeere nder ɗon. Fammeere sa yurnike, a yi'ay ko woni ka fammeere kon ka. Ɓe ari ɓe yurnike. Ɓe ari ɓe darike. Wonno ɓe yurnike, wonno ɓe yurnaaki. Abubakar wi'i, "He, Nelaaɗo, so tawi de ɓe yurnike tun ɓe yi'ay en." Nelaaɗo maaki, "Ko honɗum sikkuɗaa e yimɓe ɗiɗo ko Alla woni tammo maɓɓe on?" Ɓe wi'i, "Ɗo piiji ɗiɗi ɗen duwa faamude ɗo. Goo, bani Adama waɗay sabaabe on." Ɓay yii Nelaaɗo dogi yalti ka, so ɗum ari naati ka fammeere ka, ko sabaabe on non. Ɗiɗi, kono fii o waɗi sabaabe on, naa yo hoolor sabaabe on, ko yo hoolor Alla. So naa ɗum mi waawno wi'ude, naati ka fammeere ga, ɓe yi'ataa en. Ka, mais fii ɓe naatii ton, o anndini mo he ko Alla dey dandata en. Ko honɗum sikkuɗaa e yimɓe ɗiɗo ko Alla woni tammo maɓɓe on? Joomiraaɗo jippini oo ɗoo aaya, ɓurtugol laɓɓinangol en ko honɗum feƴƴunoo ɗon. Joomiraaɗo wi'i ɓe, "Laa tahzan, wota suno, inna Allaha ma'ana, Alla no wonde e men." Alla jippini deeƴere mum nden e dow makko. Allahu subhanahu wa ta'ala jippini deeƴere mum nden e dow Nulaaɗo makko on, e dow mo Nulaaɗo on wondi on. Alla sembini ɓe, tiiɗini ɓe ɗon. Kono bani Adama tawi yi'ataa. Tawi Alla wonirii konngol makko ngol, hari ngol waawaa Makka, ngol yaaɓaa ka leydi, ngol rukaa, Nelaaɗo jonnaaka respect, sahaabaaɓe jonnaaka respect, kamɓe suuɗotoo, kamɓe piyetee, ko kamɓe soketee. Ɗum anndi ɗon konngol Alla ngol ɗon on hari ngol ley. Mais Joomiraaɗo woni prêt, konngol makko ngol woni dow. Ko ɗum waɗi aɗa woni prêt yaltingol Nelaaɗo, o seenoyoo, o wona nokku goo, o semba ɗon, o arta kadi o uddita Makka, konngol ngol wona dow. Hein? Ko ɗum woni e yaltinde ɓe ɗo hijira. Ko formation fokkita. Li takuna kalimatullahi hiyal ulya wa kalimatul ladina kafaru as-sufla. Ngol ɗo yiltitoo ley. Hari nde ñande rek Makka ko musrike en fewjata. Yahata personne fewjata e maɓɓe. En anndi ñande Nelaaɗo udditi Makka, Bilaali ƴawi ka hoore suudu Kaaba. Nden ñande hari ko Nelaaɗo fewjata. Ko faala o watta. Ay, o lanndike, on ɗum tan ñinɗon mi waɗay on, puisque ɗon anndi ko waɗɗon mi ko. Ɓen nan ko a ɓiɗɗo siɗɗo amen, ko a siɗɗo amen d'abord, ko a ɓiɗɗo siɗɗo amen. Min anndaa e ma sinaa moƴƴere. Nelaaɗo maaki, yahee ko ŋaccitaaɓe. Idhabu antumu tulaqa. Onon ɓe wiyeteno at-tulaqa. Infiru, yahee, khifaafan, ɗon foygiti, ɓanndu mun no hayfi. Tawa on ŋooɗaa, on ronkaa, fewndo ɗon hiɗon softi, yahee piiro ngo. Wa thiqaalan, maa hiɗon teddi, ɓanndu ndun no teddi, hiɗon aami, ngaameelo no woodi, woodi tigi tigi, ronkere wii no woodi, yahee. Maanaa ronkuɗo o mo ronkaa o, tout le monde, allez, wakkile piiro ngo. Onon e ɓee heeferaaɓe. Wa jaahidu, wakkiloɗon, bi amwaalikum, jawle mon ɗen, wa anfusikum, wonkiiji mon ɗin. Fi sabilillah. Ko ɗum ɗo fof nde Joomiraaɗo no yewta ɓe fi sabilillah. Na fi mantagol na yiinori ko fi sabilillah. Alhaali bani Aadama on, so tawi mo selli, tawi mo ŋooɗi, ɓernde makko no maayi, jihaade on ko yo immo wakkilo. So ɓernde makko nden no softi, fernde mo ko fala o, ko ka towo cikko, ko yo immo yaha. Ko gootum, fof ko yo yahu. Zalikum khayrun lakum, ko ɗum ɗon moƴƴani on, in kuntum, so laatike, ta'lamuna, e ɗon nde hara laatake ɗon anndi. Moƴƴere ko woni e waɗugol jihaadi, baraaji ko woni ka Alla kon, ronkuɗo wo mo ronka wo fof yahayno. Law kaana, hara laatoke, aradan, ko jawdi, qariban, ɓattiindi, hara jawdi jooni wiyaama, he, yaaɗo ɗo, ɗaa wo, o heɓoyay ton, awa, sare are to, kaŋŋe maa kaalis. Hara ko e ɗum wona yaadeede. Goɗɗo ronkay ɗon. Goɗɗo ronkata. Awa, kaana aradan qariban. Hara, wona ɗe juulirɗe ni, yo yi'ay ɗo bimbi no noddine fof, waalo ka cuuɗi. Ɓay si enen quartier en fof en yalti e ɗe juulirɗe. Hakkunde men e Alla. En heƴa e ɗe juulirɗe o quartier men. Heƴata few. Baraaji le ko woni e ɗum kon pellet no mawni. Hara arnooɗo ga o heɓayno 100 dollars. Kala arɗo juulugol suba heɓay 100 dollars. O taññini an béret rouge wonɗo ka présidence on ko ɗo woni ga kadi ka. Heɓana ɓe naatira. Tous les jours, hara arɗo heɓay 100 dollars. Suba. Law kaana aradan qariban, hara ko jawkal koytgol e a en, an kadi en. Hara enveloppe o eno woodi ko koye tewɗo muraadu ndu. He, Joomiraaɗo wi ɗum ɗon. Ɗum ɗon goo. Law kaana aradan. Tawino ko jawdi weeɓiti. Wa safaran qasidan, maa ko wayaasi faandorteeɗo, yani faandagol wayaasa. Ko ɗum woni kaɓɓum maa kun timmi. Hiɗa anndi ɗo ka maakiti heɓoto. Tono heɓoto bus. Non kadi mo wiino yen yahu, sattayno. Sabu tan sikku ɗo e Siin ko sama kala goy. Ka, wallahi ƴawgol ɗo e avion, idde ɗo a Siin ɗum na sama kala. Leere 21 ka rewruɗaa o, ɗum ɗon a wonay ka weeyo hara alaa ka leydi. Ka rewruɗaa o. Kono tañini ɗum ko en prêt. Tawi no ko wayaasi faandora, hara ko faandagol wayaasa. Ɗiɗo ɗiɗi noon, hara ko ɗum lattaba'uka ɓe jokkete noon. Ɓe fof, gooto tultataano. Hara miɗo fokki ɗo wayaasi, yaa ɗo mi soodanaama conteneur maakiti. Ko mbo wakkili, kolli ɗi ƴawataa ɗo ɗin fanɗay on no. Ɗo fokkiti ɗo Dubai. Jokkuɗo lawo ko min jogii fere on fof, ara mi soodanaama kadi conteneur ala. Joomiraaɗo wi lattaba'uka ɗon ɓe jokkete no. Walakin kono ba'udat alayhim woɗɗanii ɓe ashuqqatu satteende nden. Ko ɗum woni sagarawol ngol woɗɗanii ɓe. Ɓe wi piiridoygol e Ruum, ɗo haa Saami, ko ɗum woni ittude Saudi, Madinatul Munawwarati, nden ñande ƴettugol pucci, doga ɗon haa Siri, ko Siri wiyetee Saam. Piiro ngon ko ɗo fokkitano Room. Ay no woɗɗi. Ɗaɗataa ɗo. Tawi noon ɓe waya say ɗon kan, eɗen anndi say o seteeji nayi Makka e soodoygol maakiti ka. Rihlata sitaa'i wa, tawi ɗum satta kañum. Kono piiroygol ngol, ɓe wi no woɗɗi. Sagara on, distance on no pooɗi. Ɗum ko naafiki watta ɗum. Wa sayahlifuuna, ɓe fay wondirde billahi Allah. Law istata'na, tawi meɗen waawuno, so tawi meɗen taaganno, la kharajna ma'akum, en yaltidayno e mon. Hara cellal no woodi jooni, meɗen waawi piiro on, en yaadayno. Yuhlikuuna, ɓe no halka anfusahum, hoore maɓɓe. Wallahu, Allah, ya'lamu, Allah no anndi, innahum, ɓe, lakaadibuuna, ko fenooɓe. Na ɗo tun, ko jikku maɓɓe non. Afallahu anka, Allah yaafike ma, ya Muhammad. Lima adinta lahum, ko fii honɗum duŋaninoɗaa ɓe, newnanɗaa ɓe. Hatta yatabayyana laka, hanno acca haa ɓangane alladina ɓen sadaqu goonguɓe, wa ta'lama alkaadibiina, annda fenuɓe ɓen. Ɗo piiro ngon mbay fokkitaama, naafige fof arno nganto. Wallahi jawkal anno lancitiiɓe e nguura anno nawni, ɗo ordonnance ji ɗin adda haala hoy. Nelaaɗo ya gasi jooni yahu. Adduɗo nganto, Nelaaɗo newnana mo yaha. Joomiraaɗo yaha hawju jonnugol o nganto heña. Anno sabboda yewtida on tigi a annda tigi tigi on. Ay mina ɗo ko ndaaroya. Kono nana figi toon tun de, ayna piiro kan ina say wo weli ɓanndu. Ay nani ɗo no woole, wo yimɓe buy hibbitike ture. Ka leydi men ɗo wulɗam ma nebba wulɗam fii tawi nokkeeli go'o, mi nani no woole, mi anndaani si ko goonga de. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi, "La yasta'dhinuka", diisinataako ma tultugol, ɗaɓɓirtaa ma yaa duŋano ɓe tultugol, yaa duŋano tultugol, "alladhina", ɓe, "yu'minuna", wonɓe e gomɗinde, "billahi", Allahu. Neɗɗo gomɗinɗo Allah ɗaɓɓirtaa ma tultugol. "Wal yawmil aakhir", ñalaande sakkitiinde nden. Ɓen ɗon ɗaɓɓataa tultugol, "an yujahidu", nde ɓe waɗata jihaadu, ɓe waɗira ɗum bi amwaalihim, jawle maɓɓe ɗin, wa anfusihim, wonkiiji maɓɓe ɗin. Wallahu, Allah, alimun, mo anndi, bil muttaqiina, hulooɓe mo ɓen. Innama yasta'dhinuka, anndu ko diisinoto ma, ɗaɓɓa yaa duŋano ɗum, yaa autorise ɗum, hara yahaali jihaadi. Alladhina, ko ɓen, la yu'minuna billahi, ɓe gomɗinaali Allah, wal yawmil aakhir, ñalaande sakkitiinde nden. Wartabat qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen no sikkiti Lislaam on, hiɓe sikkiti ma. Fahum, kamɓe, fi raybihim, ko e nder sikkitaare maɓɓe nden, yataraddaduna, ɓe woni e yaade waɗde aller-retour, yaa yiltito. Walaw aradul khuruja, hara ɓe faandinoke yaltugol, la a'addu lahu, ɓe heblantono yaltugol ngol, uddatan, heblande. Tawi neɗɗo faalaama yaade, o eɓɓanay ko yaaretee kon. Walakin kono, kariha Allahu, Allah añi, inbi'athahum, immingol ɓe. Inbi'athahum, immingol ɓe. Fa thabbatahum, o aaminii ɓe. O aaminii ɓe. Ɓe nennitike, ɓe wi, "Men e annde meɗen ɗaɓɓude ɗo, ko nenkal ko yooɓe haa tawi jaka." Wa qila, wi'a, "Uqudu, jooɗe, ma'al qa'idin, on de jooɗiiɓe ɓen, onon e rewɓe ɓen, fay ɓe jooɗode ga." Law kharaju, hara ɓe yaltina, fiikum, hakkunde mooɗon, on fof on wondi on yalti, ma zadukum, ɓe ɓeydantaano on, illa khabalan, sina bone. Bononda tun ɓe ɓeydanayno on, wala awda'u, ɓe liɓayno, khilalakum, hakkunde mooɗon, lurral e pottondiral. Yabghunakum, ɓe no ɗaɓɓana on, alfitnata, bone, fitina. Wa fiikum, no e mooɗon kadi, samma'una lahum, heɗotooɓe ɓe. Wallahu, Allah, alimun, ko annduɗo, bidh-dhalimina, tooñooɓe ɓen. Si naafiqi en yaltidino e julɓe ɓen jihaadi, Ɓe liɓayno ɓitteende e saffeeji julɓe ɓen e boneeji. Ɓe heñoo liɓude mbaddi e kon yalta sewndo ɗo goɗɗum, sewndo ɗa goɗɗum, waddinira jamaa on. Haa tawa woɓɓe wakkilinooɓe, softunooɓe goo kadi aamita. Taa jooni ɓe waawataa waɗde ɓe yiltoo. Ɓe aamita, ɓe yiltoo. Hannde rayno bone waɗi. Kono subhaanahu wa taala salii ɓee ɗoo yalta. O aamini ɓe ka cuuɗi, ɓe memminaaki. Laqad ibtaghawul fitnata. Wallahi, gonɗi ɓe naafiqiiɓe ɗaɓɓaniino on fitna, onon gonɗinɓe ɓen. Min qablu, ko adii o geeru ɗoo. Geeru on Tabuuka wonaa wooleede ɗoo. Geeru on Tabuuka. O ɗoo eɗen anndi ko takko. Ko fayda wiyetee hannde ko frontière Saudi, Syrie, Palestine. O région maɓɓe dernier jo ɗon. Ko ɗo wiyetee Tabuuka. Ko ɗo noon fokkitanoo. Non tawi ɓe ɗaɓani Nulaaɗo alayhi salaatu wassalaam e wondiɓɓe mum ɓen boneeji buy ado o geeru ɗo min qablu. Wa qallabu laka, ɓe yiilindiranii ma al umuura, piiji ɗin. Saare feƴƴitiri ɗo, ɓe adda pehe, ɓe jiiɓita, ɓe naɓira telen ɗa. Hatta jaa al haqqu, haa goonga on ari. Wano ɓe waɗnoo non ñande Uhud e ñande Khandaq. Wa zahara, feeñi, amrullah, yamiroore Allah on. Wa hum, tawi kamɓe, kaarihuuna, ko ɓe añuɓe. Wa minhum, no e maɓɓe, man yaqulu, on mo no idan li, newnanan yo Nelaaɗo, wota newnanan hara mi yahaali gere nde. Wala taftinni, wota fitnan. Mi nanii rewɓe labaaɗo ɓe no ton. Si mi yahii ton, mi hippataa jogaade hoore am. Accu tan mi yawto. Joomiraaɗo wi'i, "Alaa fil fitnati saqatu", wattanee ila ɓe ko ka fitina yani. Bani Aadama, o ƴoƴi o, ƴoyre makko nden, ko e wa makko fotata. O waawataa waɗde Allah taguɗo mo ƴoyre. Wa inna jahannama, tabiti yiite jahannama ngel, la muhitatun, ko nge huuɓitunge, bil kaafiriina, yedduɓe ɓen. In tusibka, si heɓii ma, hasanatun, moƴƴere, tasu'hum, metta ɓe. Wa in tusibka, si heɓii ma, musibatun, masiibo, yaqulu, ɓe wi'a, qad akhadna amrana, batte men nanngino hoore amen, min qablu, ko adii, batte men jokkaano o. Haa batte men yaano on gere. Ɓe nani ko waɗoy ɗon, ko julɓe anndi ɗon. Taa no saakita haala wi. Wa yatawallaw, ɓe huccita, wa hum, kamɓe, farihuuna, ɓe weltii ko fooloya ɗon, ko maa ko piya ɗon, maa ko barmina ɗon, maa ko jatta ɗon. Qul, wi'u ɓe, lan yusibana, heɓataa men, illa ma kataballahu lana, sinaa ko Allah winndani men kon, huwa mawlana, ko Allah woni ardiiɗo fii amen on. Wa ala llahi, ko e dow Allah, falyatawakkalil mu'minun, gomɗinɓe ɓen hooloro. Qul, wi'u ɓe, hal tarabbasuna bina, est-ce que eɗon habbitori men? Ene eɗon habbitori men? Illa ihdal husnayayni, sinaa gooto e moƴƴereeji ɗin ɗiɗi. Ko gooto e moƴƴere ɗiɗi, julɗo gomɗinɗo laaɓuɗo ɓernde, si o yahii jihaadi, ko moƴƴere wootere e moƴƴereeji ɗiɗi heɓata. Tataɓe alaa ton. Go'o, o yaha o foola, o heɓa honateeri, o arta. Ɗiɗi, o yaha o fooloyee, o yana sahiidi, o yaha aljanna, de sara o maaya. Ko ɗum woni o taƴitira ɗon, o yaha ka aljanna. Ko moƴƴere ɓurnde mawnude nden non. Bone o alaa e muɗum. Ihdal husnayayn. Wa nahnu, menen, natarabbasu bikum, eɗen habbitori on, an yusibakumullahu, nde Allah masimbinirta on, bi adabin, lette, min indi, immorde ka makko. Imma o adda nawnaare ma henndu ma hito, o halkira on no halkirno Aada e Samuuda. Aw bi aydina, ma o jippina lette e hoore mooɗon, hara ko e juuɗe amen ɗe rewri. Men focca on, men haɓɓa on, men soka. Ko ɗum men habbiti. Wa tarabbasu, habbite, inna, menen, ma'akum, wondude e mooɗon, mutarabbisuna, en fof ko en habbitiiɓe. Qul, wi'u ɓe, anfiqu, sakke, okkitire jawdi ndi marɗon ndin, taw'an, hara ko e volontaire, aw karhan, ma e hoore karhan. Okkitire no weli on, ma okkitiron e hoore karhan. Lan yutaqabbala minkum, on jaɓantaake sadaka ko ittoton kon. Naafiki jaɓantaake sadaka few. E pourtant on na wi'ugol ñande o, on no itta sadaka ɓe, ñande o hirsa e nagge o sendana miskinooɓe ma ñande o okkitira e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Na ɗum ɗon tun yonata dey. No woodi ko adii ɗum. Ko honno e tawhiidi jogiɗaa? Ɗum no adii ɗum ɗo. Etagol haa yalta e naafigiyaagal few, ɗum wallay neɗɗo jaɓaneede golle makko ɗen. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi'i, okkitire e volontaire, ma okkitiron e doole, lan yutaqabbala minkum, on jaɓantaake few. Ko ɗum hatta jaɓane ɗon? Na wasi Allah tabaaraka wa ta'aala, yani ko dulluɗo, so a okkiri fii makko, ɓay ko an o yaa ƴettaali. Na o raasisiijo kadi. Ko hatta jaɓane ɗon, innakum, onon, kuntum, on laatike, qawman, yimɓe, faasiqiina, ɓooriiɓe e diina. Ko ɗum hatta jaɓane ɗon. Wa ma mana'ahum, haɗanaali ɓe, an tuqbala min, nde ɓe jaɓante, nafaqatuhum, sadakaaji maɓɓe ɗin, illa annahum, si wonaa kamɓe, kafaru billahi, ɓe yeddi Allah, wa bi rasuli, ɓe yeddi Nulaaɗo makko on, wala ya'tuna salata, ɓe arataa e julde, ɓe arataa juulugol, illa wa hum, sinaa kamɓe, kusaala, ko ɓe aamuɓe, wala yunfiquna, ɓe okkitirtaa, illa wa hum, sinaa kamɓe, kaarihuna, ko ɓe añuɓe, alaa ɓe forsa. Ɓe okkataa tigi tigi ko yeɗɗi e hoore soobee, taa no hawrani ɓe. Ko so tawii ɓe doolaama to, ɓe itta huunde kaari, ɓe itti huunde. Ɓe ari ka julde kadi, tawi ɓe ronki kof. Ɓe wakkili daragol ɗo ndaara match, leere, kono ɓe suusata daragol miniti 5 juula. Ɗum waɗa ɓe ronki kof, ɗum no hulnani neɗɗo moƴƴa noon. Fala tu'jibuka, wota haawin, amwaluhum, jawle maɓɓe ɗen, wala awladu, wona ɓiɓɓe maɓɓe, ko ɗum heɓi buyo. Kotooje gaari ka on tigi o, ko villaaji ɗin laba o, ko ɓikkoy woodi ton koy holti ko laba o, ɗum tun yonata ko an julɗo sunine, ta ɗum hawne. Innama yuridu Llahu, anndu ko Allah faandi, li yu'adhibahum biha, ko yo lettir ɓe ɗee ɗoo jawle, ɓee ɗoo ɓiɓɓe, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna, wa tazhaqa anfusuhum, wonkiiji maɓɓe ɗin yalta ka ɓanndu maɓɓe ñande wonkiiji ɗin yalti, wa hum kafiruna, tawa ko ɓe heeferaaɓe. Allah dandu en ɗum. Wuurugol julɗo maaya keefeero. Wa yahlifuna, ɓe wonira, billahi, Allah, innahum, kamɓe, la minkum, ko e mon ɓe jeya, wa ma hum, ɓe wonaali, minkum, jeyaaɓe e mon. Walakinnahum, ko woni kamɓe, qawmun, ko yimɓe, yafraqun, ɓe hino serta, ma ɓe hulɓe reedu. Naafiki no huli reedu, haa mo yiidi o ko kamɓe. Parce que o faaltaake haɓido e hay e gooto. Yamraqun, yakhafun. Yimɓe hula reeduɓe, 56. Wa yahlifuna awladuhum billahi lakum ayyuhal mu'minuna kadiban wa batila innahum la minkum wa laysa minkum walakinnahum qawmun yakhafun. Ɓe hula, wa yahlifuna taqiyatan lakum. Ɓe wonta ɗo o ko hulugol on. Na non woniri. Law yajiduna, hara ɓe no heɓayno, malja'an, bakitorgal, ka ɓe bakoyo. Aw magharatin, ma pammeeji, ka ɓe naata. Aw muddakhalan, ma pulfa, ara ɗon kadi ko ngayka naata e ɗo yaltiroya to ko giiɗi moƴƴinta kon. La wallaw ilay, ɓe dogayno ɓe yaara e ɗum ɗon. Wa hum yajma'una, hara ɓe heñoo kadi. Si ɓe heɓa fedde nde ɓe tawta ɓe tappa on ko ɓe pere. Ɗum woni malja'an. Almalaaji ko eta refusé ka hoɗata ɗon, malaaji wiyete malaaji. Ka refusé waɗana ka hoɗa ɗon. Si ɓe heɓu ka ɓe refusé o, awa ɓe bakoo ɗon. A Ceerno, julɓe ɓen fillataako ɗum, puisque ɓe haɓay julɓe ɓen. Si ɓe heɓi kuuru ka ɓe naata, ma fammere wonde e fello, ɓe yahay ɗon. Ma ngayka wonka ka leydi, ɗum no fof ɓe yahay. Reña, ɓe potto takko mum, ɓe faalaaka on. Wa minhum, no e maɓɓe, man yalmizuka, ɓe no ŋiñe, fi sadaqaati, ka sadakaaji. Fa in u'tu, si ɓe okkoraama, minha, e sadakaaji ɗin, radu, ɓe welto. Si tawi ɓe heɓi geɓal, e, no an hiɗa aaden ni hiɗa moƴƴi. On ko okkata ko mo fewja feere moƴƴere. On ko si ɓe heɓi geɓal. Wa in lam yu'taw, si ɓe jonnaaka, minha, e jawdi ndin, idha hum, e taway kamɓe, yaskhatuna, ɓe tikka. No weli mo ni nde a, ela, aybina no sabote, no yeeso. E sendirta fi Allah, nunɗal alaa e ɗum. Ɗaɓɓa campagne, ɗaɓɓa fedde takko muɗum contre maɗa. Ko ni naafiki way. Walaw annahum, hara ɓe, radu, weltorino, ma atahumullahu, ko Allah okki ɓe ko, wa rasuluhu, e nulaaɗo makko on. Wa qalu, ɓe, hasbunallahu, Allah yonanii men. Sa yu'tina Allah, Allah no fay men jonnude min fadlihi, ka moƴƴereeji makko. Wa rasuluhu, nelaaɗo on kadi jonna men e moƴƴereeji Allah ɗin. Inna, menen, ilallahi, ko faade ka Allah, raghibuna, men rerɗi. Menen ko baraaji men ɗaɓɓata takko nelaaɗo, na geɓe fii aduna. Ɗum ɗon no wonayno moƴƴere maɓɓe si ɓe wanno ɗum. Innama sadaqatu, annde ɗi sadakaaji, ko ɗum woni ɗi zakkaaji, lil fuqara, ko ɓe alaa hay fus ɓen, wal masakin, e marɓe kono hara maral maɓɓe ngal yonanaaɓe, wal amilina alayha, e gollanayɓe jakkaaji ɗin, hay si ko ɓe joomiraaɓe moyen. Foti on tigi ƴantoyay, foti ƴantaama o maray, foti o winday. Wal muallafati qulubuhum, e wowtinotooɓe ɓerɗe muɗum, ɓen ɓe tawi tigi tigi on, si tawi ɓe okkoraama ka jakka, ɓe waccay lislaam on, ma ɓe tertoto julɓe ɓe, ɓe lorrunoo goo, ɓe uddita laawol ngol, ɓen ɗon hetta laawol. Wa fi riqaabi, rinɗooɓe ɓen, ɗum ɗon hay si ko kasoojo tooñaaɗo yaltinoogo mo jakkaaji ɗin, ko ɗum ɗon fewndotoo hannde e leyɗeele piiro alaa e mum ɗen. Wal ghaarimiina, e ñawliiɓe ɓen, wa fi sabilillahi, fii no laawol Allah ngol marsila, wabni sabil, e ngaggiiɓe e laawol. Faridatan, o farilla ɗo, jakkaajo, o jakka ɗo, geɓal mum ngal ko ɗum woni ɗi sadaqaaji ɗo, senndirgol no Allah wi'i ɗo ni, faridatan min Allah. Ittugol wo jonnugol jonneteeɓe o faridatan min Allah, ko farilla immorɗo ka Allah. Ko bee waɗe. Wallahu Allah alimun, ko annda, hakimu, ñeeñuɗo. Wa minhum, no e maɓɓe, alladina ɓen, yu'duna annabiya, ɓe no lorra annabiijo. Wa yaquluna, ɓe, huwa udunu, nelaaɗo ko nowru. No, nelaaɗo udditi noppi taro, wowlanɗo mo o jaɓay. Qul, wi'e ɓe, udunu khayrin lakum, ɗum ko nowru moƴƴere wonande on. Yu'minu billahi, ndu gomɗini Allah. Wa yu'minu lil mu'minina, ndu hooli gomɗinɓe ɓen. Wa rahmatun, ko ndu yurmeende, lilladina, wonande ɓen, amanu, gomɗinɓe, minkum, e mon. Walladina, ɓe, yu'duna, lorrayɓe, rasulallah, nelaaɗo Allah, lahum, no ɗon ɓe, adabu, lette, alimu, muusuɗe. So tawi no nelaaɗo na uzunu nu, hara o nanaali on ko ngantino ɗon kon, hanno o waranooma neeɓi. Ko ɓay ko uzunu waɗi ɗon, ara ɗo wowla fenaande, o jaɓa non, acca yahu. Ko noon le hooreejo wata, hooreejo ko udun, o nana e piiji ɗin fof, o jogito seeɗaaji, o gollira seeɗaaji. Yahlifuna billahi lakum, ɓe wondirana on Allah. Li yurdukum, fii yo ɓe weltin on. Wallahu, tawi noon ko Allah, wa rasuluhu, e nulaaɗo Allah on, ahaqqu, ɓe ɓuri foddude, an yurduhu, nde ɓe weltinta ɗum. In kanu mu'mina, hara ɓe laatake ko ɓe gomɗinɓe. Au lieu ya ɗaɓɓu e yimɓe weltano ma, a yettoto noon taw Allah weltano ma. Ɗo ya ɗaɓɓu welaye yimɓe, welaye yimɓe, ɗaɓɓu welaye Allah. Si Allah welaama ma, forcé yimɓe ɓe yiɗete. Kono hay ɗaɓɓuɗaa welaye yimɓe, hay si ɓe welaama ɗo e tumbu, ɓe añoyta few. Neɗɗo gonɗo ko Allah ɗaɓɓata e welto. Alam ya'lamu, e ɓe anndaali, annahu, wonde ko woni fii, man yuhaddidillah, kala wonɗo lunndaade Allah wa rasulahu, nulaaɗo Allah on, fa anna lahu, wonde no woodani mo naara jahannama, yiite jahannama, khalidan fiha, ko luttinteeɗo e magge. Dhalika al khizyu al azim, ko ɗum woni koyeera njano on. Ko ɗum woni hersa moolanaaka kan. Yahdarul munafiquna, naafiqi ɓen no hula, no rento, an tunazzala, nde jippinte, alayhim, dow maɓɓe, suratun, simoore, tunabbi'uhum, nde no yeetooɓe, bima fi qulubihim, ko woni ka ɓerɗe maɓɓe. Naafiqi ɓen no huli moƴƴata simooje jippo, ɓe wa, "He, ɓe ko ni wayi, ɓe ko ni wayi, ko ɗum ɓe woni huli, ko ɗum ɓe fiɓi." Qul wi ɓe, "Istahzi'u, jalkite julɓe ɓen. Inna Allah, pellet Allah, mukhrijum, o yaltinay, ma tahdaruna, ko on ɗon reenaade kon. Allah wirtay on few." Wala in sa'alta, wallahi sa landike ɓe, sa landike ɓe, si on ɗum ɓe woni e jalkitirde julɓe ɓe, wala haala bonka. La yaqulunna, ma ɓe wi'u, innama kunna, ndu ko men laatino, nakhudu, meɗen jumpa. Yani ko ɗum woni meɗen ittondira wula, wa nal'abu, meɗen fija. Ko taƴirɗum laawi, yimɓe ko watta sama kala yaagal, si heɓa no yaara. Ko ɗum tume woni e woɗirande ni. Ɗo tawi ko nelaaɗo wona e saboteede. Qul, wi'e ɓe, abillahi, ko Allah, wa ayati, aayeeji Allah ɗen, wa rasuli, e nulaaɗo Allah on, kuntum, laaɗon, tastahzi'una, eɗon jalkita. La ta'tadiru, wota on ngantino, wota on addu ɗo nganto fus, qad kafartum, ko haqiqa on heeferɗi, ba'da imanikum, ɓaawo nde gomɗinnoɗon. Mo sikki mo woni julɗo wontata keefeero, aɗa sikki fenaande. A waawi wonde julɗo, ko dambugal naatirteengal, ɗa waawi wonde keefeero, yaltira, so a faala, hino yaltire ka dambugal, wiigol mi firti ko woluno ko l'islam. Mi hoolaaki hannde kadi. No yaltire ka fenêtre ji suudu l'islam ndun. Yaltirgol ton ko wano dagingol ko harmi ko annda. Wano so a wi'ii ɗo maaro no harmi, a fiɓii ɗum, hara a yalto e l'islam. So a naata e ka l'islam, bee fiɓa maaro no dagi. E misal. So a fiɓii ɗo beere no dagi, hara a firtaali l'islam on fof, kono a fiɓii beere no dagi, haray ko ka fenêtre yaltirta. Puisque a wiiɗa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, a naatirta ka l'islam si naata fiɓitoɗa beere nden no harmi. Ko ɗum waɗi dambugal ngal ɗon kadi no yalta, so a naata e bee ɗon, fenêtre ji kadi no woodi, ɗin kadi no yaltira e majji. Joomiraaɗo o qirtani ɓe ɗo hari ɓe gomɗini, kono kadi ɓe wonti heeferaɓe. Ba'da imanikum. In na'fu, si men yaafike, an ta'ifatin, gaa e fedde goo, minkum, e mon, nu'adhib, men lettay, ta'ifatan, fedde goo, bi annahum, sabu fedde goo e mon, kanu, laatike, mujrimina, bandiiji. O anndi ko wiyetee mujrim, ko neɗɗo annduɗo haa laaɓani mo puy yelti noon o sali. Wiyataake mujrim mo salaaki. Ko saliiɗo tun wiyetee mujrim. Si woɓɓe maɓɓe ɗayna hoda, woɓɓe maɓɓe ɗaynaaka. Ko déjà ko ɓen ɗayni. Ɓen ɗaynuɓe accantaake. Amma noon ɗaynaaɓe ɓen, Allah no waawi ɓe accande, ɓe yalta e problème on. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o wi, al munafiquna, naafiqiiɓe worɓe ɓen, wal munafiqatu, e naafiqiiɓe rewɓe ɓen, ba'du, woɓɓe maɓɓe, min ba'din, ko e woɓɓe iwi. Ya'muruna, ɓe yamira, naafiki worɓe e naafiki rewɓe yamiray bil munkari, ko harmi, ɓe na waɗe ko harmi. Wa yanhawna, ɓe haɗay, anil ma'rufi, ko moƴƴi, taw waɗu ɗum. Naafiki waɗay ɗum. Fii honɗum? Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, wa yaqbiduna, ɓe jogitoto kadi aydiyahum, juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe okkata, ɓe wuddi. Ay, ya wi, yani ko Ceerno Addul ɓe wiyetee, Ceerno Jogo ɓe alaa ɗum. Kamɓe ko okkoran tun, ko addu tun ɓe wiyata e hino. Naafiki. Okkata fes. Nasullah, ɓe yejjiti Allah. Fa nasiyahum, Allah yejjintini ɓe hoore maɓɓe. Kono Joomiraaɗo tertike ɓe waso anndaa ɓe. Faalaaka ɓe annde kadi. Innal munafiqina, tabiti naafiqiiɓe, humul fasiquna, ko ɓe woni ɓooriiɓe diina kan. Wa'ada Allah, Allah foddi al munafiqina, naafiqiiɓe worɓe ɓen, wal munafiqati, e naafiqiiɓe rewɓe ɓen, wal kuffara, e heeferaaɓe ɓe, ɓe naataali ka diina ɓen few, ma naatuɓe ka diina yalti wonti heeferɓe. O fodii ɗii ɗoo gurupaaji tati, naara jahannama, yiite jahannama, khalidina, ko ɓe luttayɓe fiiha e magge, hiya, yiite ngen, hasbuhum, yonoyta ɓe, wa la'anahumullah, Allah huɗii ɓe, wa lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, muqimun, ñiiɓuɗe ɗe taƴata. Kalladina, hiɓe wayi wa ɓen, min qablikum, attiiɓe on. Kanu, attiiɓe on, ɓe laatake, ashadda minkum, no ɓuri on, quwwatan, doole, Yani golle mon onon ɓe naafiqiiɓe ɗo, jalkitugol gomɗinɓe ɓen, sabota ɓe. No wayi wa golle keeferaago adiingu ngun e moftammaaji arani ɗin. Ko ɗum Joomiraaɗo wi, "Kalladina min qablikum." Ko ɗum wonnoo métier Firawna en, Qaaruuna en, Haamaana en. Ko ɗum wonnoo métier qawmu Huudin wa Saalihin wa Shu'ayb. Jalkitugol annabaaɓe ɓen, sabota ɓe. Ɓen non no ɓurnoo on doole. Wa aksara amwaalan, no ɓuri on jawle ɗuuɗuɗe. Wa awlaadan, e ɓiɓɓe buy. Fastamta'u, ɓe ñaamiti. Ɓe dakmitori bi khalaqihim, geɓe maɓɓe ɗe ɓe heɓaynoo laakhira ɗen aduna ɗo. Fastamta'tum, onon kadi ñaamituɗon. Ko ɗum woni dakmitorɗon bi khalaqikum, geɓe mon ɗen aduna ɗo. Kama stamta'a alladina, wano dakmitori ɓen, ko ɗum woni on ñaamitiri ɓen min qablikum, adiiɓe on, bi khalaqihim, geɓe maɓɓe ɗen. Wa khudtum, jumpuɗon. Kalladi, e nden huunde, khaadu, nde ɓe jumpunoo, ukkiɗon e loope ɗe ɓe ukkinoo e mun ɗen, jalbugol annabaajo, ma annabaaɓe ɓen wowlugol haalaaji ɗi rewraa, ukkagol e ko ukki woo, ndaara ko ndaari woo, ñaama ko ñaami woo, wowla ko wowli woo, nokka jawle no nokkiri woo, ko ɗum wiyetee jumpugol. Anndi so wi kaari jumpii ngesa mban, maanaa o rewi kono naa ka laawol ka. Ka wi'ataa jumpugol ngesa. Si ko caangol, sa accii pon on a rewi ka nder ndiyan, teppe maa ɗen ɓe na jumpu ka caangol. Si ka ngesa accitii laawol ngol, ɓe na jumpii ngesa mban, ma awru ndun, ma ndenndi ndin. Naatugol dow wowlugol haala o, ɗo ka taskataa ko a wattantaa yiila. Yo anndu de, hiɗa waawi ukkaade ɗo wowla ñande goo, yewta tawa ɗum ɗon jaka a wowlataano. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, habitat, bonii, a'maaluhum, golleeji maɓɓe ɗin, fid dunya wal aakhira, aduna e laakhira. Wa ulaa'ika, ɓee ɗoo, humul khaasiruna, kamɓe woni perduɓe ɓen. Alam ya'tihim, araali ɓe, naba'u alladina, khabaaru ɓe, min qablihim, attiiɓe ɓe, qawmi Nuuhin, yimɓe annabi Nuuhu ɓen, wa Aadin, e Aadinkooɓe, yimɓe annabi Huudu ɓen, wa Samuuda, e Samuudayankooɓe, yimɓe annabi Saalihu ɓen, wa qawmi Ibraahiima, yimɓe annabi Ibraahiima ɓen, wa ashaabi Madyana, e yimɓe Madyana ɓen. Wiide Madyana kadi hannde ko Saudi woni. Ɗum ɗon kadi no woni takko Tabuuka. Kono no beccondiri e muuɗum. Région-ji ɗi ɓe kernidi e hirnaange ngen. Wal mu'tafikaat, e ca'e waylitanooɗe. Ɗum ko yimɓe annabi Luutu ɓen, Jordani to, ka baharu o e maykoy. Atathum, arino ɓee ɗoo fof, rusulu, nulaaɓe maɓɓe ɓe addi bil bayyinaati, hujjaaji ɓannguɗi. Fama kaana Allaahu, Joomiraaɗo laataaki, liyazlimahum, mo tooña ɓe, nde o halki ɓe. Walaakin, kono, kaanu, ɓe laatino, anfusahum, ko hoore maɓɓe, yazlimuuna, ɓe woni e tooñude, nde ɓe yeddi Alla. Wal mu'minuuna, gomɗinɓe worɓe ɓen, wal mu'minaatu, e gomɗinɓe sonnaaɓe ɓen, ba'duhum, woɓɓe ɓe, awliyaa'u, ko yiɗɓe, ko jinnganayɓe, ko wallitotooɓe, ba'din, ɓeya. Ya'muruuna, ɓe fof ɓe yamiray, bil ma'ruufi, ko moƴƴi kon. Wa yanhawna, ɓe fof ɓe haɗay, anil munkari, gaa e ko harmi kon. Wa yuqiimuuna salaata, worɓe gomɗinɓe e rewɓe gomɗinɓe ñinnay julde nden. Wa yu'tuuna zakaata, ɓe jonnay zakka on. Wa yutii'uuna Allaaha, ɓe ɗoftoto Alla, wa rasuula, Nulaaɗo Alla on. Ulaa'ika, ɓen ɗon, sayarhamuhumullaah, alay Alla yurmina ɓe. Yo Alla o yurmin en. Inna Allaaha, tabiti Alla, aziizun, ko foolɗo, hakiimun, ñeeñuɗo. Wa'ada Allaahu, Alla fodi, al mu'miniina, gomɗinɓe worɓe ɓen, wal mu'minaati, e gomɗinɓe sonnaaɓe ɓen. Alla fodii ɓe jannaatin, aljannaaji, tajrii, no ila, min tahtihaa, senngo ley majji, al anhaaru, canɗi ɗin. Khaalidiina, ko ɓe luttayɓe, fiihaa, ka nder aljannaaji. Wa masaakina, o fodii ɓe koɗooli, tayyibatin, moƴƴi. Nawnaare naatataa ton, luuri naatataa ton, heege naatataa ton, tampere o hewtataa ton. Fii jannaati adnin, e aljannaaji deeƴuɗi, duumiiɗi, ɗi eggataa. Wa ridwaanun, Alla fodii ɓe welayee, minallaahi, immorɗo ka Alla. Alla wi'oygol, mi welaama on, mi tikkantaa on hannde kadi. Alla fodii ɓe ɗum ɗoo. Oo ɗoo Alla wi'oygol yawmal qiyaamati, naatuɓe aljanna ɓen, wi'oygol, mi welaama on, mi tikkantaa on, akbaru, ko ɗum ɓuri aljanna on welde. Wa ridwaanu minallaahi akbaru. Joomiraaɗo yaltitoygol yimɓe aljanna ɓen, ɓe yi'a mo. O wi'a, kala ko waɗɗon, mi tikkataa nde kadi, mi welaama on. Ɗum no ɓuri welde naatugol aljanna ngol. Alla arsukoy en ɗum. Zaalika, ko ɗum ɗon, huwal fawzul aziim, woni geɓal mawnungal ngal. Yaa ayyuhan nabiyyu, ko an yo annabiijo on, jaahidil kuffaara, cippira heeferaaɓe, wal munaafiqiin, heeferaaɓe ɓen cippira e maɓɓe finkaari e kaafa e ndagawal. Wal munaafiqiin, naafiqiiɓe ɓen cippira e maɓɓe maakoy, yamirgol e haɗugol e ñaaɗugol. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo watta, "Waghlud alayhim", ñaaɗu e hoore naafiqiiɓe ɓen, "wa ma'waahum", werde maɓɓe jahannam, ko yiite jahannama, bi'sal masiiru, nge bonii werde. Yahlifuuna billaahi, ɓe woondira, ɓe wi'a, "Billaahi maa qaalu", ɓe wowlaali ɗum kamɓe. Ɓe nganndi ɗum ɗoo ko woɓɓe arno hay laawol, wi'i, "Aalime, sifa ɓe jannguɓe amen, ɗum ko Nulaaɗo e sahaaba. Kamɓe ɓuri reeɗude. Kamɓe ɓuri reeɗude, kamɓe ɓuri hulde leedu. Ɓe sogo maɓɓe naa ɓe yaw piiro." Ɓe hoore ɗigoy bi. Ko heɓi o, si ko sago maɓɓe kamɓe ñaamata. Ko heɓi o, si ko sago maɓɓe kamɓe ñaamata, ɓe waɗa ɓe faalaaka piiro. Ɓay noon sahaabaajo goo no toon nani, si mi yejjitaali ko Zeydi. O wi, "Wallahi mi yettoto Nelaaɗo ko wonɗon ɗo ko." Sallallahu alaihi wa sallam, aɗa yeeti Nelaaɗo. Nelaaɗo fanke tun. Haa hewtondire maɓɓe lannditiiɓe, ko onon wi'i huunde kaari? Ɓe fuɗɗi wiide, "Billahi, men wi'aali ɗum. O tooñu men. Ɓen ɗo anndi ko fenooɓe e hoore amen. Hene mi wola ɗum hannde e janngo." Yahlifuna billahi ma qaalu. Ɓe wi'aali ɗum few. Zaydi wi, "Wallahi, ɓe wowli." Wonnan seeɗa Qur'aana jippi. Qur'aana tawti Zaydi. Holli ɓe wowli. Jooni aɓe wi, "Yahlifuna billahi ma qaalu." Joomiraaɗo wi, "Wala qad qaalu." Wallahi ɓe wowlino. "Wala qad qaalu kalimatal kufr." Wallahi ɓe wowli konngol keeferaagu ngun. Wa kafaru, e kadi ɓe heeferɗi. Ba'da islamihim, ɓaawo gomɗinal maɓɓe. Puisque goɗɗo no wowla konngol keeferaagu, hara o heeferɗaali. Himo wowla konngol keeferaagu, hara o heeferɗi. Ko honno ɗum gerdata? Sa wowli konngol keeferaagu, a anndaa konngol ngol ko keeferaagu. Ma golli golle keeferaagu, a anndaa haa golluɗaa ɗum, ma ɗum ko keeferaagu, a heeferɗata. Golle ɗen ko ɗe keeferaagu, kono ngol ɗon a heeferɗata. Wano misal, ɓee ɗoo wi'unooɓe, "Ya Isa ibn Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas sama?" Ene Isa ɓiɗɗo Maryam, est-ce que jeyɗo ma no waawi jippinde? Ɓee ɗoo no hutti si Allah no waawi, so waawata ka. Ko kufuru ni ka wonaa kufuru? Kufuru. Ko ɗum waɗi sabu ittaqullah. Kono ɓe heeferɗaano sabu ari ɓe anndaa kamɓe ɗum ko kufuru. Amma si ɗo ni, anndi ka wonɗaa ɗo, hiɗa anndi Allah alaa ko waawata. A yiltike ɗo, est-ce que Allah no waawi addugol ɗo ndiyan ngal, ndungu ngu fof ma ceeɗu? Allah no waawi addugol ndiyan ceeɗu? Ko kalimatal kufur. Tawi ɗa anndi maana muɗum, haray kadi ko a kaafir, sabu wowlugol ma ngol. Ko sa anndaa maana mum woni a wonata kaafir. Joomiraaɗo ko waɗi ɗiɗo, ɗi ɗiɗi non. O wi ɓe wowli, ɓe woni kadi. Wala qad qaalu kalimatal kufri. Walla ɓe wowli konngol keeferaagu go'o. Wa kafaru. Ɓe woni kadi heeferɓe. Ba'da islamihim, ɓaawo nde ɓe wonno julɓe. Tawi ko ɓe julɓe, ado ɓe wowlude konngol ngol, kono jooni ɓe wonti heeferɓe. Wa hammu, ɓe himmiri, bima lam yanalu, ko ɓe heɓata. Parce que ko ɓe faala, ko lancugol ɓe Nelaaɗo wondi ɓe, haa Nelaaɗo wonirani, ɓe wara Nelaaɗo, ɓe fowto ma, ɓe raɗo mo, ɓe nawtu Makka ka mum. Hara ɓe heɓay ɗum, ɓe heɓata ɗum. Ɓe himmiri ko ɓe heɓata. Wa ma naqamu, ɓe monoranaali ɓee ɗoo julɓe. Ko ɗum woni Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum ɓen, ɓe naafiqi ɓe monoranaali ɓe. Illa an aghnahumullahu, sina fii Allah alɗini ɓee ɗoo sahaabaaɓe wa rasuuluhu, Nulaaɗo makko on. Allah alɗini sahaabaaɓe, Nulaaɗo alɗini ɓe. Alɗinande Allah nden ko dokkal ko kon. Alɗinande Nelaaɗo nden ko sendande nde woni e sendude nden hoore goonga. O senda, o nunɗa, o hewtina mo kala ko duwaa kon. Hara na no wawɗen ni enen. Nelaaɗo alayhi salaatu wa salaam, si ko sadakaari, no harmani ɓe. Ɗum ko sendani ɓe, ɓe mettataako. Si ko hadiya ari neldaari, ɗum kadi ko yo sende kala ɓe heɓaali ka ñaama e quartier on fof, julɓe ɓen ko seeno ka maɓɓe ɗon. Ko ɗum, ko kun ɗon kadi sendete. Anndi ɓen ɗon no seede ko men wonata ɗo imam. Ɗo ɗadda ɗo 1 million toro du'a. Men wiya ɗo, awa eɗen tora ɗo du'a e julɓe ko teddungal moɗon. Fow du'o. Ɓe du'aaki ɓe jaɓa amin. Men jogooɗi ɗo, an fof yalto, men senda non menen. No, na gootum ka? Na gootum. Ɓee ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala no qiritani Nelaaɗo ari mo alɗini sahaaba en. Waɗi noon hari mo sendude ko woni e arde kon hakkunde maɓɓe no nunɗiri. Wa rasuluhu min fadli, morde ɓure Allah ɗen. Fa in yatubu, si ɓe tuubi, ɓe heeferɗi, kono kadi si ɓe tuubi, yaku khayran lahum, wona e moƴƴere maɓɓe. Puisque si a heeferɗi, wiyataake a tuubitata hannde kadi. Sa tuubi, taway lanni. Wa in yatawallaw, si ɓe hucciti, ɓe ɗuurike, ɓe hownike, ɓe mantike, ɓe mawnintinike, ɓe kamɓe ɓe yiltataako ɗo, yu'adhibuhumullah, Allah lettay ɓe, adaba lette aliman muusuɗe, fi dunya, aduna, wal akhirati, e laakhira. Wa ma lahum, alanaa ɓe, fil ardi, ka leydi, min waliyyin, giɗo, wala nasirin, wonaa walloowo. Wa minhum, e maɓɓe, man ahada Allah, haldidunooɗo e Allah. Ko ɗum woni ƴettannooɗo Allah ahdi. La in aataana, wallahi sa okki men, min fadli, morde e ɓure makko ɗen. La in aataana, damira fewti fadlihi, damira on hucci. Nde tawnoo honɗum, oo ɗoo e Allah ɓe waynondiri. Joomiraaɗo huccini ɓure mum ɗen, fewndo o ene yewde fii oo ɗoo no ƴettiri ahdi ndin non. Si tawi Joomiraaɗo jonni men ɓure mum ɗen, lanasaddaqanna, ma men wonu okkooɓe. Men ittay zakka on, men okkora miskiino. Ɗo annon fayda no miskiino fof ko nde ɓernde moƴƴere ɗo jogii. Mo alaa hay huunde, mo maraa hay fus. Haray mo yi'i marɓe ɓen, moodi ɓen ko criminel ɓe. Kanko hara ko kanko marnoo ko marɓe ɓen mari kon, o sennditanayno fof jamaa on. Ka, arno ɗo okkoray mo, o wallay mo. Sikki tun ko ɗum woni ɓernde miskiino. Kono si Allah arsikii mo ɗa tiyo hun, o yahii ɗa, o heɓii maaki tun ɗon hay si ko deux douzaines. Ɗum marché o heɓii trois douzaines, yahi quatre douzaines, yahi carton. Haa watti heɓde 12 carton, ko ɗum woni carton 10, 40. Haa watti jonnorde, haa watti addoyde conteneur. Haa yaaji seeɗa ɓuri ɗon, haray o fuɗɗike anndude jawdi jaka ko welɗum, jawdi ko tammbetee ɗum, jawdi accidataake e wonɗo, ko noon o yaarirta. Économie yaagal metta wawde. Haa tawa jooni hay duwaaɓe heɓude ɓen heɓataa juuɗe ma. Ɓe ɗon mbaɗi Adama way. Wallahi, si Allah okkii men, lanasaddaqanna, men wonay okkooɓe moƴƴa non o yiccidde ɗen e kalima on ka. Lanasaddaqanna, fof ko cidde. Lil mubalaga. Joomiraaɗo subhanahu wa taala, o wi'i, "Wala nakunanna, ma men laata, min as-salihin, tawaaɓe moƴƴuɓe ɓen." O ƴettan ɗum Allah haɗi. Falamma atahum, nde Joomiraaɗo jonnunoo ɓee ɗoo, min fadlihi, ɓure muuɗum ɗen, Allah udditi arsike maɓɓe on, yaaji. Bakhilu bihi, ɓe wuddiri jawdi ndi. Wa tawallaw, ɓe hucciti, wa hum, kamɓe, mu'riduna, ko ɓe ɗuuriiɓe hay ittugol jakka. Qissaaji no ɗoo sellude ɗi sella. Woodi woɓɓe wi'ayɓe ko Sa'labata faandaa ɗoo. Si tawii Sa'labata ko ɗiɗo, haray en yedda. Kono Sa'labata si ko gooto mo buy faandi on, on ko sahaabaajo non, on ɗon ko fenaande hoore makko. O jogii deftere spécial laɓɓinde ɗum ɗoo, holli yimɓe ɓen no wowla ko anndaa ɗon. Haa ɗoo ni yimɓe no sikka jawle ɗen, jawle ɗen e gelle ɗen e caccarooje ɗen e gerto peteeje ɗen ko e gabooji ɗin, ɗum ko gerto koye makko koy ko waylanoo kon. Ɓaa o yaama anteede jakka, o suuɗii ko suuɗoyaa kon fof wonti kulle buruure. A sikkay hari jawe alaa ado ɗum ɗoo. Non haray, nano woni musiɓɓe julɓe. Subhanahu wa taala wi, nde Allah okki mo jawdi ndin, o wuddiri ndi, o hucciti, o ɗuuri. Fa aqabahum, Allah lontinani ɓe ko ɓe wonnoo gondinɓe ɓen kon, ɓaa ɓe ɗuurike, ɓe salike waɗde ko haani kon, Allah lontinani ɓe ɗum nifaqan, naafiqiyaagal, fi qulubihim, naafiqiyaagal ngal ko ka nder ɓerɗe maɓɓe woni, ila yawmi yalqawnahu, haa ñande ɓe hawra e Allah, ɓe tuubata. Ɗum ɗon no hulɓini moƴƴa. Alaa ko bonire waawa waɗugol ɗoo bone, au lieu Joomiraaɗo udditande ma dambugal ngal tuuba, o accane. Au lieu ɗum ɗon, o udda dambugal ngal yeeso maaɗa. Tawa tuubataa hannde kadi, ɗum ɗon no hulɓini. Yo Allah dandu en ɗum. Ɗum ɗon ko sanction ɓurɗo sattude e sanction ji ɗi bani Adama waɗante. Sinda wareede, sinda nawnineede, sinda jawdi ndin perdineede, fuɗɗitoɗaa ko lettiɗaa ɗoo o, kono tuuba. Yaha ka Allah, ko ɗum ɓurma moƴƴande laabi 100 e ɗi o sanction de ma, o ferma laawol ka rewretee ɗon haa o yiidoye o faamondire. Tawa wata yidde hannde kadi. O ɗo e ɗo ila yawmi yalqawna, haa ñande ɓe hawra e Allah, ɓe yiɗata laawol. Ɓee ɗoo ko ɗum o lontinani ɓe. Ko honɗum non waɗi o lontinirani ɓe nun? Bima akhlafullah, ko sabu ko ɓe lundi Allah, kon ɓe halduno e Allah, ɓe lundi. No tawa ɓe Allah ñaawidoyta ɓen ñande darngal. Yimɓe tato ɓe Allah ñaawidoyta ɓen, no tawa e maɓɓe yeeyuɗo dimo ñaami coggu makko. No tawa e maɓɓe gollinɗo golloowo, on ƴetta goɗɗo golle, o gollane golle ɗen haa timma, saloɗaa mo yoɓude. No tawa e muɗum okkuɗo Allah jaɓiti. Sabu so a okki Allah, ko ɗum waɗi so a wi, "Lillahi alayya," no woodani Allah e hoore am, kada, haray ka hunnu dey. Na ɗon haray a naati e ndu muraado, oo ɗoo ko ɗum heɓi. Oɗon kiwnude, akhlafullaha ma wa'aduhu, ko fodunoo mo kon. Wa bima kanu, sabu ko ɓe laati ko yakdibuna, ɓe fena. Alam ya'lamu, ɓe anndaali, anna Allaha, nde Allah ya'lamu, no anndi, sirrahum, gunndo maɓɓe, wa najwahum, cewndi maɓɓe. Si ɓe fiɓii ka ɓerɗe, ɓe wowlanaali hay gooto, Allah no anndi. Si ɓe fiɓii ka ɓerɗe, ɓe noddi kadi goɗɗo, ɓe sowndike mo, anndi an yaltaali e kene, Allah no anndi. Ɗo on sirrahum no luggi ɓuri najwahum. Sabu sirrahum ko an tun anndi. Najwahum woodi mo yeetiɗaa. Ko on tun na e kene, hara yeeti gooto ma ɗiɗo sewndoɗaa ɓe, yeeto ma ɗo goɗɗum ɗum, ta yeetaay gooto kan nani najwa. Amma sirra, tawa ɗum ɗon ko an tun jogii. Ɗum fof Joomiraaɗo no anndi. Anna Allaha, wonde Allah, allamul ghuyubi, kanko woni annduɗo ko wirnii ko moƴƴa non, kanko kadi ɗon lil mubaraka, allamu. Na aalimu o wadde hoore makko, allaamu. Alladina ɓen yalmizuna ɓe no ŋiña almutawwi'ina volontaire ɓe ɓen min almu'minina immorde gomɗinɓe ɓen fi sadaqati ka sadakaaji. Almutawwi'in ko neɗɗo waɗoowo ko wi'aa kon watta hoore ɗon goɗɗum. Ɗum wiyetee mutawwa'a. Haa ka wonde wa leyɗeele Arabu ɗen hannde ɓe lollini ngol ɗo moƴƴa non. So a woni tun neɗɗo jogitiiɗo diina kan ni, ni jooni na sadaka tun ɓe innata mutawwa. Ɓe tawi tun, a juula, eɗa respecti julde ɗen, ma eɗa hoora, eɗa respecti korka ka, ma eɗa waɗi hay am, Islam, ɓe tan ya mutawwa. Ya mutawwa, waɗa ɓe ƴette. Al mutawwa. Wano neɗɗo tigi tigi so jokke diina kan no annda o waɗay fardu on, o waɗay tatawu on kadi ka. A tatawu. Gatte ɗen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o fawaano sahaabaaɓe makko ɓen satteende. Tawi haaju makko woni e finance, kanko woni lanɗo on tigi tigi. Finance kadi ara ko finance geeru, o fokkiti piiro. Haray o lanndoto yimɓe ɓen jawdi, kono ko volontairement. O fawataano, an ko tel ittataako, ɗum alaano ton, ko volontairement, ko marɗa o ya addu, volontairement. Woɓɓe non adda, tawa hay si ɓe fawano, ɓe fawatanooke waɗa ɗum ɗon. Woɓɓe ronka hay fus, woɓɓe tawa faalaaka addude, Joomiraaɗo yewti en fii maɓɓe ɓe fow ɗon. Naafiki kañum kam no jooɗii ɗa no ŋiña. Adduɗo o, so a addii buy, ɓe inna ko yiinori addirɗa. A fowtotaako. So a addii buy, moy ka no mantoo ɗo, no faamina ɓuri mum alaa, no adda ɗo, no anndi noon woƴƴin no takko muɗum, siɓɓe mum fow no tampi. Ko ɗaɓɓitata o ka heɓanta mo erreur. Si a addii gokkun ni, ɓe inna ndaare ko addi. O ko fuso no ndaare, ay, Allah faalaaka ɗum. Ko hay gooto fowtotaako. Yalmizuna almutawwi'in. Ɓe ŋiña volontaire ɓe ɓe min almu'minina fi sadaqat. Immorde gomɗinɓe ɓen ka dokke ɗo. Walladina ɓe ŋiña ɓen kadi la yajiduna ɓe heɓaali illa juhdahum sina wakkilaare maɓɓe nden. Kun ɓe heɓi kon juhdul muqilli. Ɗuuɗa, kono kun ɗon ɓe addoyii kun. Ɓe ŋiña ɓen ɗon kadi. Fa yaskharuna min, ɓe jala ɓe. Joomiraaɗo wi, "Sakhira Allahu minhum." Joomiraaɗo jalay ɓee ɗo. Walaw no ɗon ɓe adabu lette alimu muusude. Istaghfir lahum, torano ɓe Allah, yo Allah yaafo ɓe. Ɓe naafiqiiɓe waaɓe ni. Gooto fowtataako ɗenngal maɓɓe ngal. Toro Allah, yo Allah yaafo ɓe. Aw la tastaghfir lahum, ma wota toro Allah, yo Allah yaafo ɓe. Siɗa faala Muhammad, a toroto Allah, yo Allah yaafo ɓe. Siɗa faala, a torotaako Allah. Lan yaghfir Allah. Wa in tastaghfir, eh? In tastaghfir lahum, hay si a toranike ɓe Allah yaafuye 70 marratan, laabi 70, falan yaghfir Allahu lahum. Allah yaafataako ɓe few. Nelaaɗo maaki, hara no anndunoo si feƴƴinii 70 ɗon Allah yaafotono, o torotono. Kono oo ɗoo 70 ko lil mubalagha. Anndi ɗa waawi wiide goɗɗo, so a faala wowla e laabi 100. Est-ce que so waɗi 101 a waɗay? Ma wiya so a waɗi huunde ka laabi 1000 mi sali. Est-ce que so a waɗi laabi 200 aɗa anndi jaɓay? Ko ɗum woni ɗo. So araɓe 70, kamɓe kadi araɓe ƴawi toro. Zalika ko Allah hatta Allah yaafooɓe. Bi annahum ko sabu kamɓe kafaru billahi ɓe yeddi Allah wa rasulihi nulaaɗo Allah on. Wallahu Allah la yahdi o fewnata al qawma yimɓe al fasiqina ɓooriɓe diina kan. Fariha al mukhallafuna tultuɓe ɓen weltori bi maq'adihim jooɗagol ɓe khilafa rasulillahi ɓaawo nulaaɗo Allah. Ɓe weltori yo nulaaɗo seeno piiro. Kamɓe ɓe jooɗo ɓa ka cuuɗi ga, ɓe wona ka cuuɗi maɓɓe, ɓe ñaama, ɓe yara, ɓe wonda e sonnaaɓe maɓɓe. Wa karihu ɓe añi an yujahidu nde ɓe waɗata jihaadi bi amwalihim ɓe waɗira jawle maɓɓe ɗe wa anfusihim wonki maɓɓe fi sabilillah. Wa qalu ɓe wi la tanfiru wota on yahe piiro fil harri ndi nguleendi. Qul yeeto ɓe naaru jahannama yiite jahannama ngen ashaddu harran ɓuri tiiɗude nguleendi. Law kanu yafqahuna hara ɓe faamayno. Hara ɓe laatinoke ɓe faama. Falyadhaku yo ɓe jalu qalilan seeɗa. Wal yabku yo ɓe wullu kasiran bus. Jazaan joddi bima kanu ko ɓe laati ko yaksibuna ɓe faggito. Maana yo ɓe jooɗo ka cuuɗi maɓɓe, ɓe ñaama, ɓe yara, ɓe jala. Ɓe wonda e ɓeynguuli maɓɓe ɓen, ɓe jala julɓe ɓen ka naange. Saare. Ɓen anndi Saudi ɗo wiɗen noon, wonde ara nguleendi no woodi moƴƴi ara noon 45 degré, wonde wonde noon 50. On saa'i noon climatiseur alaa, huunde alaa ko ɓuɓɓini ɗe. An e ngelooba ma, ma e puccu maaɗa jooɗi hoore mum, naange ko e hoore ma. Kono, ko ndin 50 degré eɓɓindirtaake e yiite jahannama, ka eɓɓindirte. Fa in raja'aka Allahu, si Allah artiriima, ila ta'ifatin, faade e fedde minhum e maɓɓe, yaani groupe maɓɓe goo no ton, so a hewtitii Madina e ngal Allah danndii ma haa arti. Groupe goo no Madina, Fasta'danuka, ɓe ɗaɓɓirima ya duŋano ɓe lil khuruji, yaltugol piiron ɗo e yeeso, tawtugol ma. Kamɓe kadi ɓe armo, ɓe naata ka arme, ɓe tawta ɓe yahon piiro. Si ɓe landike ɗum, fa qul, wi'u ɓen ɗon, lan takhruju, on yaltata ma'iya, wondude an abadan. Ɓen ɗon sanctionnaama few. Ko ɗum woni ɓen ɗon yaltanaama ka arme. Ka, lan takhruju ma'iya abadan. Sa hewtoyi ko ɗon yaltin woɓɓe goo e bataillon ma on. Yeetoɓe, walan tuqatil, on haɓata ma'iya, wonde an aduwan gaño. Onon e piirudugol takko an lanni. Onon ɗo on, mi isoli on e l'armée ɗe. Ɓaawo an. Innakum, onon ɗo, raditum, on weltori, bi qu'udi, jooɗagol, awwala marra. Ka premier fois ɗo, faq'udu, jooɗe ma al-khalifin. Onon ɗo haa darngal daro, haa ñande mayɗon, kono rewɓe fa ɓe luddata ka hoɗo ɗo. On piiretande kadi. Wala tusalli, wota juulu, ala ahadin, e dow goɗɗo, minhum, tawaaɗo e ɓee ɗo, maata, mayɗo, abadan, few. Si ɓe maayi kadi, wota juulu ɓe. Ɓe wi oɗo aya ko jippi, ko ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul maayi. E ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul maayi, Nelaaɗo alayhi salatu wassalam juuluno mo. Seydina Umar gerno haa wota o juulu mo. Nelaaɗo a juula o naafiqi, mi juula, puisque Allah haɗa Allah. Asli juulugol wiiɗo ko julɗo ko dagagol ka. Si hujja heɓaaki ko angal juulire, ko ɗum naata juule. Nelaaɗo juuli mo gayni nde ñande. Aya jippi, wala tusalli ala ahadin. Wota juulu goɗɗo minhum tawaaɗo ɓe maata mayɗo abadan few. Wala taqum, wota daro ala qabri, ka qabru makko. Ɗum waɗi ka goonga goonga, hay goɗɗo maayɗo, ko weldude wo, ben goɗɗo ma, ɓiɗɗo makko ma, ɓeyngu makko ma, neene gooto makko. Sa were fi ata e pellet o ko naafiqiijo, seede mum o juulataano waqutu few. Ko misal tun, o juulata few. Hiɗa weldi noon e ɓiɓɓe makko ɓen ma e neene gooto ma. Sa yahaali faatunde nden, an e ɓen ɗon on haɓay. Mayɗo duwaaka waddude ma e wurɓe ɓen. Ɗa waawi yahde. Si yahaama juulugol, ɗa waawi arde daro. Kono wi'ugol ngol Allah yaafo o, labanaaka ma few. Ɓuri moƴƴude ko accugol ɗum. Daroɗaa ɗon fanka bude, ɓay goɗɗo wiyata ko wi'ɗaa ɗon. So juulata, a duwaaka mo juulude, o juulata. Joomiraaɗo watti ɗo e dow Nelaaɗo on ɗum, wala taqum, wota daroyo, ala qabri, ka qabru makko. Ɗen anndi, ɓiɗɗo makko on ko sahaabaajo tedduɗo. O wino Nelaaɗo, okkan dolokum maa ko mi waɗana ben an kasange. To an ko tanƴini ɓay batte ɓanndu Nelaaɗo ndun yonay ko hiwa ben makko. Nelaaɗo jonni mo dolokum kun. Ko kun o wattirnoo nder, o surri ben makko. Ɓay gasi, yimɓe goo yii Nelaaɗo no hucci. Ombitugol ngol ɓay gasi. Ɓay Nelaaɗo hucci, ɓe lanndi mo, Nelaaɗo, ko ɗum huccuɗaa? O maaki, gayno ombito kon tun Jibril aɗa sorti dolokum kun e ɓanndu makko ndun. Allah dande naafiqaaku. Joomiraaɗo wiyata daro ka gaburuuji maɓɓe hannde kadi. Innahum, ɓe, kafaru billahi, ɓe yeddi Allah wa rasulihi, Nulaaɗo Allah on. Wa maatu, ɓe maayi, wa hum fasiquna, ko ɓe ɓooriiɓe diina. Wala tu'jibuka, wata haawine kadi, amwaalum, jawle maɓɓe, wa awlaadu, e ɓiɓɓe maɓɓe. Ta ɗum haawi, ta ɗum wele. On no mari jawde. Non, ɗum no laaɓa, on no mari ɓiɓɓe. Sa yiɗon ɓiɓɓe labaaɓe, ɗum no holta. Ta naate ɗum. Innama yuridu llahu, anndu ko Allah faandi, an yu'adhibahum, ko lettirgol ɓe, biha, ɗe jawle e ɓiɓɓe, fi dunya, aduna. Wa tazhaqa, yaha, anfusuhum, wonkiiji maɓɓe ɗi, wa hum kafirun, tawa ko heeferaaɓe. Jawdi si ɗuuɗirii ma, wattanaa liila, ko lette toonte. Puisque a yi'a ɗo patron je, wallahi, wona ñallata e pata ñaamgol. Calcul toon, o no naata, o no yalta. A wi o ñaamay goɗɗo. Ɓe jaɓata. Waɗi oɗon habbor ma million ji no addi. O no arani ka maɗa million. O no ari huntugol haaju. O no addi kaydi o e muɗum dagirgol problème. Ñallal ngal tawa hay ñiiri a wawata ñaamo. Ara ka suudu kadi wonde tawa yimɓe no jooɗi habbi ma. Hay ka ɗaama ɓa. Hiɗa marno ko calculte jemma. Wonane sonja wi tangi jawgi kadi ko ɗon ɗa e maayde acca. Ɗum ko fitina noon. Tabaraka wa taala ita ɗum ŋalɗina fewta ɗum haawira. Ɓaawo ɗum. Wa idha unzilat, si jippinaama. Ayna. Wa idha unzilat, si jippinaama, suratun, simoore. An aminu, simoore nde wi koni gomɗine billahi Allah. Wa jahidu, tinne, ma'a rasuli, on de Nulaaɗo makko on, waɗon jihaadi on. Ista'dhanaka, ɗaɓɓire newnaneede tultugol, ulu tawli minhum, joomiraaɓe junngo ɓen e maɓɓe, ɓe junngo mum juuti ɓen. Ko wiyetee juuta junngo ko marɗo moyen. Imma si ko jawdi duwaaɗo finansude on, maa si ko piiɗo jogiiɗo doole piiroygol ngol. Si ɓee ɗoo wi'i menen haala e ngaa ɓe faala on yaafano men, on anndi haala ɓe sabotii golle ɗen. Ɓen ɗon ɗaɓɓa duŋaneede. Wa qaalu ayadharuna, terte men, nakun, men laato, ma'al qaa'idiina, wondude e jooɗiiɓe ɓen, men fof men wonda ga e rewɓe ɓen e faykoy koy. Radu, ɓe weltori, bi an yakunu, nde ɓe laato, ma'al khawalif, wonde tultuɓe ɓen. Wa tubi'a, uddaama, ala qulubi, ɓerɗe maɓɓe ɗen, fahum, kamɓe, la yafqahuna, ɓe faamata. Lakini rasulu, kon tun Nulaaɗo on, walladina, ɓen, amanu, gonɓe, ma'ahu, wonduɓe makko, jahadu, ɓe waɗi jihaadi, bi amwalihim, ɓe waɗiri jawle maɓɓe ɗen, wa anfusihim, wonkiiji maɓɓe ɗin. Ulaa'ika, ɓen ɗon, lahumul khayraatu, ko ɓen moƴƴereeji ɗin woodani. Wa ulaa'ika, ɓen ɗon, humul muflihuna, kamɓe woni maloyteeɓe ɓen. A'adda Allahu lahum, Allah heblanii ɓe, jannaatin, aljannaaji, tajri, no ila, min tahtiha, senngo ley majji, al anhaaru, canɗi ɗin. Khaalidiina, ko ɓe luttinoyteeɓe, fiihaa, e nder majji, kañum aljannaaji ɗin. Dhaalikal fawzul aziim, ko ɗum woni geɓal mawnungal ngal. Wa jaa, ari, al mu'adhdhiruuna, ngantinotooɓe ɓen. Ngantinotooɓe ɓen ari, minal a'raabi, immorde yimɓe fulawaaji ɗin. Li yu'dhana lahum, fii yo ɓe newnane, hara ɓe yahaali gere. E Nelaaɗo, ko addi men ɗoo, menen ko men aynooɓe, ɓay ko men maraa hay gooto ko luttana men e koɗooli ɗin e jawkal kal. Taw ɗoo men faalano yaade kono newataako jooni, men faala yaafano men, men tulta. Ɗum ko al a'raabu, yimɓe fulawa sera saare Madina ɗum. Ɓen ɗon ari, Joomiraaɗo wi'i ɓen ɗon go'o. Joomiraaɗo wi'i, wa qa'ada, jooɗike, alladhina, ɓen, kadhabullaha, fennuɓe Allah, wa rasulahu, Nulaaɗo Allah on. Ɓen ɗon no nder Madina ga, ɓen kadi jooɗike, ɓe jaɓaali yaade. Sayusibu alladhina, no fay masimbinde ɓen, kafaru, yedduɓe, minhum, tawaaɓe e ɓee ɗoo, adhabun, lette, alimun, muusuɗe. Laysa, laataaki non, ala du'afaa'i, no fawii lo'uɓe ɓen. Yaani yimɓe ɓe tawata ko yimɓe taafenɓe, yimɓe ɓe gaynataa hay huunde, ko ɗum paykoy koy rewɓe ɓen. Wala alal marda, wonaa e dow nawnuɓe ɓen. Wala ala alladhina, wonaa e dow ɓen, la yajiduna, ɓe heɓaali, ma yunfiquna, ko ɓe finansa fii yahugol ngol. Ɓee ɗoo on fawaaki ɓe harajun, ɓitteende, bakkaatu, idha nasahu lillahi, si ɓe laaɓanii Allah, rasulahu, e Nelaaɗo Allah on. Tawi ko laaɓal reedu ɓe warri, ɓe janfataa ko goɗɗo arata ɗon, fewjino e maɓɓe ko lorrata Nelaaɗo, ɓe fewjana mo. Ɓee ɗon haray ɓe yalti e kambanaaɓe ɓen, wonde masiibo heɓay ɗum. Ma alal muhsinin, fawaaki moƴƴinooɓe ɓen, min sabilin, laawol feleede. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Wala alal ladin, wonaali kadi no fawii ɓen, idha ma atawka, tuma nde ɓe arnoo ka maaɗa, li tahmilahum, fii a ƴettu ɓe ka ngelooɗi maa, qulta, wiiɗaa, la ajidu, mi heɓaali, ma ahmilukum alayhi, ka mi baka on. Mi heɓaali, masalan, ngelooɗi maa pucci ka ko rondoo on. Tawallaw, ɓe yiltitii ka cuuɗi maɓɓe. Wa a'yunuhum, gonɗi maɓɓe ɗin, tafiidu, no yuppoo, mina dam'i, tawi ɓe yiltitii, wa a'yunuhum, gite maɓɓe ɗin, tafiidu, no yuppoo, mina dam'i, gonɗi, hazanan, sunu. Alla yajidu, ɓay ɓe heɓaali, ma yunfiquna, ko ɓe finansa. Ɓee ɗoo kadi maraa problème. Yaani ɗii ɗoo groupe uji fof maraa ella. Addu'afa, lo'uɓe ɓe maraa problème. Ɓe nganndi yimɓe lo'uɓe maraa problème. Ana neɗɗo si ko paralyse ɗo. Rewɓe ɓen e fayɓe no fof ko du'afa. Nawnuɓe ɓen, ɓilliiɓe ɓe maraa fus ko ɓe préparé yaltugol ngol, ɓee ɗoo fof alaa junub. Si ɓe laaɓani Allah e Nelaaɗo, ɓe golliri sharia on. Haray ko wano noon kadi ɓe arɓe wi Nelaaɗo, si pule gelooɗi maa pucci jakka ɗin no ɗoo, menen ko men prêt piiro ngon, kono huunde men alaa. Maraa njooɓa, maraa rien. Ko si Nelaaɗo fawtoto. On anndan finance geeru naa ko weli fii. Ƴettugol neɗɗo intégralement tawa ka fuɗɗe wala wela fii hay seeɗa. Tawa Nelaaɗo tawa préparé wino yimɓe ko woodi kon haa lanni, kamɓe kadi ɓe jogaaki. Ɓe ndaara ɓe tawa alaa no ɓe ƴeyra piiro ngon. Ɓe wulla mone. E anngal goɗɗum men yaha ngoo piiro. Ɓen non kadi maraa junuubu. Innama sabilu, anndu ko laawol fawi feleede, laawol feleede ko fawi, laawol junuubu ko fawi, ala alladina, ko ɓen, yasta'dinunaka, ɓe ɗaɓɓire newnaneede, wa hum, tawi non kamɓe, aghniya'u, ko ɓe alɗuɓe. Hiɓe mari ko ɓe waɗɗo, hiɓe mari ko ɓe yooɓo, hiɓe jogii doole cellal no ɓe piirira, ɓe ɗaɓɓa kadi nganta ɓe hettotaako. Joomiraaɗo wi, radu, ɓee ɗoo weltori, bi an yakunu, nde ɓe laatoto, ma al khawalif, wonde tultuɓe ɓen. Ɓe wondi e naafiqiiɓe tultuɓe ɓen, e fayɓe e rewɓe gomɗinɓe tultuɓe ka saare ɗon ɓen, kamɓe yahaali. Wa taba'a, Allah uddi, ala qulubihim, ɓerɗe ɓee ɗoo ɗen. Fahum, ɓee ɗoo, la ya'lamuna, ɓe anndaa. Ɓe anndaa, ɓe perdi. Ɓe yeebike few. Ya'tadiruna ilaykum, ɓe ngantino e mooɗon, idha raja'tum ilayhim, si on arti, si on hewtoyi. Ɓe ngantino, ɓe sali yaade. No ɗon ɓe ara kadi, he, batte men luttunoo ga. Heeferaaɓe faalno arde e nde saare. Min humpiti ɗum ɗo, min ɗo kadi min mooɓi. Min yahi min sakki to, ɓe anndi fii amen, ɓe araali. O anndi ɗum ko itidar goni. Ma e jawkal kon ɗo kon, ɓe faalno arde mooɓa ɗum naɓa. Allah walli kono meɗen ɗo, ɗum ɗo fof ko itidar ni. Sifa ɗi fof ko itidar. Ma ka yanɗa Nelaaɗo batti mi yaano ari nawna jakano men min yan. Ɗum noon iroyi ɗo. Ka yuno ɗon ɗo miɗo waali. Ɗum fof ko itidar, kono ko jaw Allah walli ara ko noon woniri. Jaw Allah walli ara ko noon de woniri. Qul, wi'e ɓe, laa ta'tadiru, wota on ngantino. Lan nu'mina lakum, min hoolataako on. Qad nabba'ana Allah, Allah yeetinoke men, min akhbarikum, khabaruuji mon. Honno waaɗon? Min anndinanooma ɗum, ado min heɓude. Wa sayara Allah, Allah no fayi yi'ugol amalakum, golle mon ɗen. Wa rasuluhu, Nulaaɗo makko on yi'a golle mon ɗen. Summa turadduna, wate rutte ɗon, ila alimil ghaybi, ka annduɗo wirniiɗi, wa shahadati, e feeñuɗi ɗin. Fa yunabbi'ukum, yeetito on, o yoɓa on, bima kuntum, ko laatinoɗon kon, ta'maluna, eɗon golla. Sa yahlifuna billahi, ɓe fay wondirde Allah, lakum, ɓe wondana on. Idan qalabtum, si on yiltitike, on iwi ka jeeru, on arti, ilayhim, on tawi ɓe ka saare Madina. Li tu'ridu anhum, fii on terto ɓe. Joomiraaɗo wi, fa a'ridu anhum, terte ɓe. Sa ari ta pii ɓe, ta soku ɓe, ta waɗ ɓe fus, fa a'ridu an, terte ɓe. Innahum rijis, ɓe ko soɓuɓe ni. Wa ma'wahum, werde maɓɓe jahannam, jazaan, njoɓdi, bima kanu, ko ɓe laati ko, yaksibuna, ɓe faggito. Yahlifuna lakum, ɓe wondirana on, li tardaw anhum, fii on wele ɓe. Fa in tardaw anhum, so on welaama ɓe, fa inna Allaha, Allah, la yarda, welataake, anil qawmil fasiqina, ɓe ɓoori ɓe diina ɓe. Ɗiɗi no ɗo. Goo on tertagol ɓe, on terto ɓe. Nde tertiɗaa ɓe, a waɗaali ɓe fof, ɓe faalete kadi noon, yaa yiɗu ɓe, weloɗaa ɓe. Ɗum ɗon noon, ta wele ɓe dey. Allah welaaka ɓe few. Hunaka farq bayna al i'radi wa taraddi aw rida. Yiɗugol faale neɗɗo on hawrere tawa jooni moodi ono wele. Ɗum ɗo ko shay'un. O waɗi ko boni ɗo, a waawnoo mo sokude ma, warude ma, raɗagol, kono a noon terto mo. Ko a terto mo, kono ko wongol e ɗuuragol mo, selugol mo. Yani terteeɓe, selon ɓe. Wota noon wele ɓe dey, ta yiɗu ɓe hoore no ɓe wayni. Al a'rab, Aarabuɓe fulawaaɓe, ashaddu kufran, ɓuri tiiɗde keeferaagu. Wa nifaqan, e naafigiyaagal. Wa ajdaru, ko kamɓe ɓuri foddude. Alla ya'lamu, nde ɓe anndata, huduuda, keeri, ma anzalallahu, ɗe Allah jippini ɗin, ala rasuli, dow Nulaaɗo Allah on. Ko yimɓe fulawaaji ɗin ɓuri hanndude e majjere. Anngal ko tindina ɓe, ɓe annda ko honɗum jippi. Yo anndi ko ɗum woni ɗo maana on. Taaraale kadi a tawi ko no woni. Gannde ɗen ka aduna on dawno fayda ka, ka caye woni. Ka fulawaaji, gannde ko woodi ko seeɗa. Ko ɓuri ɗuuɗde toon ko tinnaare, wakkilaare. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ino fulawaaji ɗin, tentinii ka Aarabuɓe ɓen to, keeferaagu njanu ngun e naafiqiyaagal piirwal ngal ko toon woni. Anngal foddugol e anndugol ko Allah jippini e dow Nelaaɗo kon ko toon woni. Walla alimun ko annduɗo, hakimun ñeeñuɗo. Wa min al a'rabi, no woodi noon e Aarabuɓe fulawaa ɓen, fulawayankooɓe ɓen no woodi e maɓɓe. Man yattakhidu, mo no jogitoo, ma yunfiqu, ko okkitirta kon, maghraman, ɗaɓɓir ɗum intérêt. So okkiima gooto, hara mi faalaa ɗiɗo e juuɗe ma. Ɗum no woodi e yimɓe fulawaa ɓen. Wa yatarabbasu bikum, o habbitori on ad-dawa'ira, yiilotooɗi bonɗi, no faalaa yo maayu lanno. Joomiraaɗo wi alayhi, won e hoore ɓee ɗo, da'iratu sawi, ko boni ko yiilotoo kon. Ko yiilotoo ko boni kon fof yo artu e hoore ɓee. Allah huɗii ɓe ɗo, walaw nodde ɓe, walla Allah sami'un ko nanoowo, alimun annduɗo. Wa min al a'rabi, no woodi e yimɓe fulawaa ɓen kadi, man yu'minu billahi, mo tawata no gomɗini Allah, wal yawmil akhir, ñalaande sakkitinde no gomɗini laakhira. Wa yattakhidu, ɓe jogitoo, ma yunfiqu, ko ɓe okkitirta kon. On tigi no jogitoo ko okkitirta kon, qurbatin, ɓattorɗum, indallahi, ka Allah, na coggu ɓeydaneede. Wa salawati rasuli, no ɗaɓɓi du'a Nelaaɗo. Ala, wattene yila, innaha, ɗum ɗon non, qurbatun lahum, ko ɓattal wonande ɓe, ɗum ɗon ɓannay ɓe ka Allah, ɓe fof na ɓe gootum. Sayudkhiluhumullah, Allah no fay ɓe naatde fi rahmati, ka yurmeende Allah. Inna Allah, tabiti Allah, ghafurun, ko yaftooɗo, rahimu, yurmeteeɗo. No woodi ɓe fottata ɓe okke gertokun, hara ko fi Allah, mo ɓe yi'i o ɓe yiɗani. Ɗum no woodi, ɓe ɗuuɗaano. Woodi buy si okkiima ɗo gertokun, hara sabbi complet juuɗe maaɗa. Wassabiquna al-awwalun, wassabiqun. Yani, adiiɓe gomɗinde ɓen. As-sabiqun ko adiiɓe gomɗinɓe ɓen. Al-awwalun ko sahaaba ɓen. Sahaaba ɓen ko al-awwalun. Kamɓe sahaaba ɓen kadi ɓe mari hakkunde maɓɓe al-awwalun. Ɓen anndi woɓɓe ko Makka naati l'islam ka. Ɓen ɗon no woni awwaluna e diiɓe Madina ɓen. Qabla al-fathi on, qabla al-fathi on ko awwaluna e ɗi ba'dal fathi on. Awa enen ɗo hannde ka woni ɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen fof ko awwalun. Ɓe adii en buy. Fii ɓe adii en kamɓe kadi noon no woodi woɓɓe adiiɓe ɓe yan. Ɗum ɓe ɗiɗo, ɓe ɗiɗi noon ɗe addo. As-sabiq al-awwal. E kamɓe awwaluna sabiquna on e maɓɓe. Minal muhajirina, morde ferɓe ɓen, wal ansar, e walluɓe ɓen. Ko ɗum woni e wernuɓe ɓen. Walladina, e ɓen, ittaba'uhum, jokkirɓe ɓee ɗoo, bi ihsanin, no moƴƴiri. Ala dey na bi isa'atin, no boniri. Ɓay woɓɓe no jokkiri l'islam fii yo bonu. Wono Shi'a Rafida senndaade no jokkiri l'islam ɗo. Ko fii Abu Bakr en tuunu, yo Umaru en tuunu, yo ɓeynguuli Nelaaɗo ɗin tuunu, yo ɓiɓɓe Nelaaɗo goo tuunu, yo neene gootooɓe Nelaaɗo goo tuunu. Kamɓe do ɓe jokki noon taabi'ina en yo tuunu. Tigi tigi on, diina Qur'aana nde yo wonu hinde mari ellaaji. Hadiise fof no mari ella. On ɗon ko bi isa'atin, kono bonirano. Ɗum ko ɗum wiyetee jokkirgol diina fii ka bonu. Amma bi ihsanin, ko taw Nelaaɗo no teddi e ɓeynguure mum nden fof. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓe jinnganɓe Allah wacci ko ko nanɗen ɗo, tawa ɓe teddi. On tigi no faalaa wa'ude no ɓe wa'i non. Walladina taba'uhum bi ihsanin. Yo ɓe sa, wi sa heɓi on grade. Anndi en wonata enen almuhajirin. En wonata kadi al ansar. Ɗum feƴƴiino. Kono noon eɗen waawi wonde walladina taba'uhum bi ihsanin. En waawi heɓude on poste o. Ɗaɓɓita ko Nulaaɗo e sahaaba en waɗayno, ko ɗum ɓe fiɓunoo, ko ɗum ɓe jikkinornoo, ko ɗum ɓe ne'ornoo, ko ɗum ɓe ñaawirayno hakkunde, ɗaɓɓita ɗum wona e muɗum. Hala ittaba'tahum bi ihsanin. Radiyallahu anhum, Allah welaama ɓee ɗoo. Wa radu anhu, ɓe welaama mo kanko Allah, ko ɗum woni ɓe, Allah welaama golle maɓɓe ɗen, ɓe welaama njoddi Allah ndin. Wa a'adda lahum, Allah heɓelanii ɓe jannatin, aljannaaji, tajri, ne la, tahta, sangol e majji, min alaa ɗo, ɗon ko tahta. Tajri tahta, ko ɗo tun ɗum woni. Hay ko fiyon ɗum ko ley majji on fof, hay nokku alaa, haray alaa ka manki o ilgol. Amma min noon, hay no woodi nokkeeli goo no yoori ko canɗi waɗi. Rewa ɗo, tawa ɗa cangal, ngal ɗa, tawa ɗa alaa. Amma ɓee ɗo, koyngol nokkeeli ɗin fof. E yoore kadi canɗi ɗin ka aljanna, ko woni ka aljanna kon, ɓuɓɓinta kadi denndaningal kon ton kon, ɗi ɓuɓɓinta. A yaray haa ɗon ɗi tan, kono ɓuɓɓinta danki maa kin. Hay si caangol ngol ari ili taw maa ka danki, ngol ɓuɓɓinta ma conciri, ngol ɓuɓɓinta danki kin. A yaray haa alaa. Ukhdud. Ko ɗum wayi woni yufajjirunaha tafjira, yahe ndaaro firo maggal. Yufajjirunaha tafjira, canɗi ɗin ila yara naatata ka suudu, yara beru ko faalaɗaa kon, caangol ngol si yiltoto ma si pottoto, hara ngol ɓuɓɓinaali hay nokku. Kala naa ɓe ngal janna. Automatique ko ne ɗum kon ko mo hewti ton tun o anndoyta. Ma la aynun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Joomiraaɗo tabaaraka wa taala, khalidina, ko ɓe luttinteeɓe fiha ton abadan. Dhalikal fawzu, ko ɗum noon geɓal al azim mawnugal ngal. Wa mimman hawlakum, no woodi e ɓe wonɓe sera mon ɗo, minal a'rabi, e fulawayankooɓe. No woodi e ɓe wonɓe sera mon ɗo yimɓe fulawa. No woodi e maɓɓe munafiquna. Yani Madina ɗo, koy koɗɗoloy won koy takko Madina ɗo, naafiqiiɓe no e makkoy. Wa min ahlil madinati ka, nder saare ga tigi, Madina ga, naafiqi kadi no ga. Hein? Wa mimman hawlakum. O anndi ɗo ɓe alaa ka nder saare Madina. Ko hawla ɓe woni. Joomiraaɗo no ton munaafiqu woni. O wa min ahlil madinati, no yimɓe saare Madina ɗen tigi, maradu, haa ni wontuɓe, duumiiɓe ala nifaaq e nder naafiqiyaagal ngal. Fii kala Ubay bun Salul en maayiino, kono kamɓe ɓe ñiiɓi haa ni e on groupe. La ta'lamuhum, a anndaa ɓe. Nahnu, menen non, na'lamu, meɗen anndi ɓe. Ndi Joomiraaɗo no anndi. Sanu'adhibuhum, ala men letta ɓe, marratayni, laabiiji ɗiɗi. Thumma yuradduna, ɓe rutte, ila adhabin, faade lette, adhimin, mawnde. Ɓe ni letteede on laabi ɗiɗi, si yaha non ka lette mawɗe. Goo on ko letteede saanga nde hino maaya. Ɗiɗi on ko letteede ka nder qabru. Ɗiɗo letteeji ɗiɗi ɓe heɓay ɗi ala darngal daraaki. Si darngal daroyke, on say non yuradduna ila adhabin adhim, ɓe naada e yiite ngen non. Allah dandu en. Wa akharuna, woɓɓe goo e maɓɓe, i'tarafu, qirritike, bi dhunubihim, bonnere mum nden, bakkatuuji maɓɓe ɗin. Khalatu, ɓen ɗon jillindiri, amalan, golle, salihan, moƴƴe, wa akhara, golle goo, sayyi'an, tawi ko bonɗe. Asa Allah, no gasa Allah, an yatuuba alayhim, o jaɓana ɓe tuubuye. Ko ɗon no gasa Allah uddita dambugal ngal ɓe naata, o jaɓa ɓe. Ɗum woni o ƴetta ɓe. Inna Allah, pellet Allah, ghafurun, ko yafta, rahimun, yurmeteeɗo. Khudh, ƴettu, min amwalihim, orde jawle maɓɓe ɗen, sadaqatan, zakka. Tutahhiruhum, laɓɓinaaɓe. Wa tuzakkihim, laɓɓinaaɓe. Tutahhiruhum, laɓɓinaaɓe. Ɗo ko laaɓugol junuubu. Wa tuzakkihim, laɓɓinaaɓe. Ɗo ko mawnugol jawdi ndin, barkugol mayri. Biha, sabu ƴettugol sadakaaji ɗin. Wa salli alayhim, du'anoɗaa ɓe. Inna salataka, tabiti du'a maaɗa on, sakanun lahum, deƴƴintinay ɓe ɓerɗe ɗen. Wallahu, Allah, sami'un, ko nanoowo, alimun, annduɗo. Alam ya'lamu, e ɓe anndaali, anna Allah, nde Allah, huwa, kanko Allah, yaqbalu tawbata, kanko jaɓata tuubu, an ibadi, ga e jeyaaɓe makko ɓen. Wa ya'khudhu sadaqati, kanko woni jaɓoowo sadakaaji ɗin. Wa anna Allaha, wonde Allah, huwa tawwabu, kanko woni heewude jaɓude tuubu, arrahimu, yurmeteeɗo on. Wa qul i'malu, yeeto ɓe golle, fa sayara Allah, aray Allahu yi'a, amalakum, golle mon ɗe, wa rasuluhu, nulaaɗo makko, wal mu'minuna, gomɗinɓe ɓen. Wa saturadduna, aray rutteɗon, ila alimil ghaybi, faade ka annduɗo wirniiɗi, wa shahadati, e feeñuɗi ɗin, fa yunabbi'ukum, o yetto on, bima kuntum, ko laatuɗon kon, ta'maluna, ɗon golla. Wa akharuna, woɓɓe goo, murjawna, no jortana, no sabbora, li amrillah, yamiroore Allah nden. Woɓɓe goo, ɓay iwtaama Tabuuka, groupuuji ɗin ari, woɓɓe tun Nelaaɗo maaki, gasi onon yahe. Ɓen ɗon Joomiraaɗo ino ɗuuro, terto. Faaɓe leɓe kadi. Fes. Woɓɓe ari, ngantini Nelaaɗo maaki, gasi mi jooni mi jaɓi. Woɓɓe ari, wi, "He, Nelaaɗo, ɓay ko ka goonga, menen fus, men yahaali o jihaadi. Kono, he, men alaa addude ɗo nganto fenaade, na hay huunde nani. Men yahaali tun." On sabi en no waɗana irja. Irja ko habbiti jooni onon awa yahe wonon haa ka Allah ñaawi fii mon wo. On mi alaa ukkaade ɗon. Ɗon selli, on julɓe, na naafiqiyagal woni mon nawna fof so waɗa on yahaali jooni yahe wonon. Ko Kaabi en ni. Ɓee ɗo wonno ɗo balɗe 50 si aayeeji ɗen jippi accani ɓe. Aduna fof wari faaɗanii ɓe. Ko ɓee ɗo Allah jaɓanno ɓe tuuɓe, ɓe wiyetee murja'un li amrillah. Imma yu'adhibuhum, imma o letta ɓe, wa imma yatubu alayhim, o jaɓana ɓe tuuɓe. Saaji ɗen aroy wi'i yo men selu on aduna, on jaɓantaake tuubuubuyee, on luttida e ɗum non, awa. Saaji ɗen aroy wi'i accani on, he wonde problème wala, ko ɗe ɓe meɗen mbaaw ɗum. Wallahu, Allah alimun, ko anndu hakimun ñeeñuɗo. Walladina ɓe ittakhadhu, jogitiiɓe masjidan juulirde, diraran lorrirde. Ɓe darniri juulirde fii lorrugol Nulaaɗo e diina ka Nelaaɗo addi kan. Wa kufran, ɓe darniri juulirde nden fii keeferaagu yo waɗe e mayre, yo heeferaaɓe ɓen fewju e mayre. Wa tafriqan, ɓe darniri nde fii senndindirgol baynal mu'minina, hakkunde gomɗinɓe ɓen. Wa irsadan, ɓe darniri nde fii wernugol ɗon, habbina ɗon, liman haraba Allahu, kala attaquayɗo diina Allah ka wa rasulahu, Nulaaɗo makko, min qablu. Nde ɗo wiyetee Masjidu Dirar. Nde no jogii jikkuuji bonɗi on non. Yani hadafuuji bonɗi waɗi ɗo. Ko anndina juulirde fof woni juulirde. Ko woni juulirde? Ko waɗiraande fii ka Allah rewee. Kono so juulirde waɗaama fii ka Allah yedde, haray ko juulirde non. Nde ɗo ko ɗum. Naafiki ɓen darno juulirde Madina. Tawi ɓe haaldi e heeferaaɓe ɓen. Wonde ɓe darno ɗon juulirde, ɓe ara ɓe faamina, ɓe comporto, ɓe faamina, ɓe wona ɗon. Ɓe eto, ɓe wona ɗon, ɓe habbo ɗon, haa so ɓe heɓi occasion no ɓe warira Nelaaɗo, ɓe wara mo. Ɓe fowto. Ɓe darni nde. Ɗe aayeeji jippi e mayre. Ko takko Quba nde wonno. Takko Quba. Nde ɗo ko dartorde juulirde nden Quba. Ko ɗum nde ɗo darnirano. Joomiraaɗo subhanahu wa taala yewti fii mayre, wi ko juulirde, o wi juulirde darnaama toon yaani. Nden ko lorra wonande juulirde nden Quba. Ko fii yo ɓen toon ɗuyto wonɓe Quba ɓen, woɓɓe arta ɗon. Ko fii keeferaagu, ko heeferaaɓe darni, na julɓe few, taw ndaaru ɓaawo maɓɓe on ko julɓe, nder on ko heeferaaɓe, ko naafiki. Nde ko ari ko senndugol julɓe ɓen Quba, woɓɓe wontira toon contre wi'gol enen siɓɓe ɓen, woɓɓe wontira to. Sifa ɗe juulirɗe ɗon no hulɓini hannde to tawno ɗuuɗi. Juulirɗe tafriqan. Ko ɗum waɗi hannde a yi'ay juulirɗe koɗooli nokke, a yi'ay hoɗo no mari juulirɗe ɗiɗi, ara ko hoɗo wooto. Hoɗo wooto ngo juulirɗe ɗiɗi, ka meɗen ɗum ɗon aray ko tafriqan non. Puisque ay hoɗo, ata e déjà ngo timmata fayda ko wona e nder juulirde. A Joomiraaɗo subhanahu wa taala jippini ɗe aayeeje. Nelaaɗo bonno e juulirde, fusa haa nde memi leydi. No juulirde wayni, aɗa kadi ko ɗum ɗo duwa wonde masiir mayre on. Wa irsadan, e weerirde, e weerirɗum, e jipporɗum, liman haraba Allah, kala haɓoowo Allah wa rasulahu, Nulaaɗo Allah, min qablu. Wala yahlifuna, so Allah anndi kadi, fii on ɗum darnan ɗon nde juulirde. Wala yahlifuna, wallahi maɓe wondu, in aradna, men faandaake, illal husna, sena moƴƴere, ko baraaji. E fii ɓe waawataa fota ɓen, e ɓe nawnuɓe ɓen. E menen kadi, so en ronkere no woodi, hara men waaway mottondirde ɗo men juula. Joomiraaɗo, walla Allah yashhadu, Allah no seeditaade, innahum, ɓe lakaadibuna, ɓe ko fenooɓe. Na e nde ɗo tun, ko jikku maɓɓe on non. Lakaadibun. La taqum, wota daro fii e mayre abadan. Ta daro e nde ɗo aduna. La masjidun, wallahi ko juulirde, ussisa, sinciraande, ala taqwa, e dow kulol Allah ngol, min awwal yawmin, ɓuri ñande nde didaa. Ko fii Allah nde darnirano. Ko nder ɗon a haqqu fodduɗa an taquma fii nde darotoɗa e muɗum. Fii no e nder nden ɗon, rijaalu, worɓe, yuhibbuna, ɓe yiɗi, an yatatahharu, nde ɓe laɓɓintinto. Wallahu, Allah, yuhibbul mutahhirina, mo yiɗi laɓɓintintooɓe ɓen. Ko ɗum waɗi haa ka woni ɗo juuroyɗo Madina o yahay Quba juula toon darɗe ɗiɗi. Fii yo daroyo toon ñentina Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Afaman assasa, ko on sincuɗo bunyanahu, maadi muɗum ndin, ala taqwan, e dow kulol, min Allahi, molngol ka Allah, wa ridwanu, e welaye, khayrun, ko ɗo ɓuri moƴƴude, ko o ɓuri moƴƴude, amman assasa, ka ko on sincuɗo bunyanahu, maadi muɗum ndin, ala shafa jurufin, e hoore toni ngayka, harin, yiwooha, fanhara bihi, ka yiwida e makko e fi naari jahannam, ka yiite jahannam. Wallahu la yahdi al qawma adh-dhalimina, fewnataa yimɓe tooñooɓe. Nde juulirde nde wowluɗen ɗo, nde ɗo ko ngayka yiite jahannama non, puisque ko juulirde anniyoraande anniyeeji bonɗi. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo e dariiɗo ɗo wonde yiwida e makko haa ka yiite. Ko juulirde naatirde yiite, wonaa juulirde naatirde aljanna. La yazalu, seerata, bunyanuhum, miiru maɓɓe, alladi on banaw mo ɓe mahi, seerata, ribatan, sikke, fi qulubihim, no ka ɓerɗe maɓɓe, annde no ka ɓerɗe maɓɓe, illa an taqatta'a qulubuhum, sina ɓerɗe ɗen taƴa. Sina ara ɓe ɓerɗe ɗen taƴu ɓe maayi, ɓee ɗo kulol ari e ɓerɗe maɓɓe, ɗaɓɓitani hoore maɓɓe kulol. Ɓee naafiqiiɓe ɗo, subhanahu wa ta'ala holli ɓee ɗo on, ɓe heɓi annde. Ɗo haa ñande ɓe maayi, ko wi'i pen wo, ɓe sikkay kamɓe arana. Wallahu, Allah, azizun, ko fooluɗo, hakimun, ñeeñuɗo. Inna Allaha, Allah, ashtara, o soodi, minal mu'minina, immorde gomɗinɓe, anfusahum, wonkiiji maɓɓe ɗin. Allah e gomɗinɓe ɓe waɗi marse, ɓe itti wonkiiji maɓɓe ɗin, Allah soodi. Hinaa wonkiiji maɓɓe ɗin tun, wa amwaalahum, e jawle maɓɓe ɗen. Ɓe soodi ɗe coggu on ɗum, bi anna lahumul janna. Kamɓe ɓe ƴetti aljanna, ɓe muññike wonkii kin e jawdi ndin, ɗum ɗon yo Allah ƴettu. Jooni non wonkii e jawdi ndi Allah jeyi, ko honto gollitirtee? Joomiraaɗo wi'i, "Yuqaatiluuna fi sabilillah." Ɓawo ngaray ko kombatugol, ko piirugol fii laawol Allah ngol. Fa yaqtuluun, ɓe wara, wa yuqtaluuna, ɓe waree. Wa'dan, fodoore, alayhi, e hoore Allah. Haqqan, tabitunde, fodoore nde Allah fodi, fi tawraati, no winndii ka Tawraata. Tawi montaaka, sansaaka, no ka Tawraat. Wal Injiil, no winndii ka Linjiil. Wal Qur'aan, no winndii ka Alqur'aana ɗo. Wonde Allah soodi wonkiiji gomɗinɓe ɓe. O itti aljanna, ko ɗum o habbori ɓe, kamɓe kadi ɓe addu wonkiiji maɓɓe ɗe, jawle maɓɓe ɗe o henndo. Kanko jeyi. Wa man awfa, ko on ɓurata hunnude, bi ahdi, ahdi mum, min Allah, haa hewti Allah. Fastabshiru, weltore, bi bay'ikum, ngeygu mon, alladhi, ngun, baaya'tum bi, ngu yeeyondirɗon e Allah. Wa dhalika, ɗum ɗon, huwal fawzul azim, ko ɗum woni geɓal mawnugal ngal. Ɗe anndi ko bani Adama e fodu ma ɗo, mi waɗanii ma ɗum ɗo prime. No waawi hetto, no waawi ronkude hettaade. Amma si Allah yi ko ɗum ɗo woni prime on, ɗum ɗon on hettoto. Attaa'ibun, ɓen gomɗinɓe ɓe Allah soodi wonkiiji muɗum, e hino sifaaji maɓɓe ɗin. Attaa'ibun, ɓen ko tuubooɓe. Al-aabidun, rewooɓe Allah. Al-haamidun, yettooɓe Allah. As-saa'ihuuna, ferooɓe iwa ka boni yaha ka moƴƴi, maa hoorooɓe. Arraaki'uuna, ruƴƴayɓe. Assaajiduuna, sujjooɓe. Al-aamiruuna, yamirooɓe bil ma'ruufi, ko moƴƴi kon. Wannaahuuna, ɓen haɗooɓe anil munkari, gaay ko harmi kon. Wal haafiduuna, ɓen reenotooɓe li huduudillaahi, keeri Allah ɗin. Wa bashiril mu'miniin, weltine ɗum non gomɗinɓe ɓen. Ɗo ko bishaara, ɓee ɗoo no mari ndee ɗoo moƴƴere, ko ɗum woni ko habbii ɓe. Maa kaana, laatanaaki, linnabi, annabiijo on, walladiina, ɓen, aamanu, gomɗinɓe, an yastaghfiru, nde ɓe insinanto, lil mushrikiina, shirkooɓe ɓen, walaw kaanu, hay shirkooɓe laatike, uli qurba, ko joomiraaɓe ɓaɗondiral gomɗinɓe ɓen. Min ba'di ma ɓangi, min ba'di, ɓaawo ma tabayyana lahum, ɓangani gomɗinɓe ɓen, annahum, shirkooɓe ɓen, ashaabul jahiimi, kañum woni wondiɓɓe yiite ngen. Ɓay laaɓanii gomɗinɓe ɓen, shirkooɓe ɓen, ko kañum woni wondiɓɓe yiite ngen, hara ɓe du'antaako ɓe yo Allah yaafo ɓe. Ko ɗum waɗi goɗɗo si ko shirkoowo, o maayi e nder shirku o tuubaali, a fotaa wiide yo Allah yaafo, puisque Allah yaafotaako. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Est-ce que julɗo no waawi wonde shirkoowo? Eey, wano julɓe ne'uɓe ningi ɓen, ɓen ko shirkooɓe non. Si julɗo ne'i ningiiri tun, haray ko shirkoowo. E misal, shirku welngu anndude kadi. No woodi piiji buy, hara ko ka shirkuuji akbar ɗi tawa. Si tawi hewtoyi akbar on, haray o foddaa e du'a on. Tawi ko ka asgar, haray mo fodde e du'a on. Wano yiinori, hara ko waɗi o yiinori, ma nani, nani sifa ɗin on, hay ko asgar. Mais si o ruƴƴanay ma o sujjanay qabru, ma diidere, ma leggal, ma mo ne'i ningi, ma ko nanta e ɗum, ɗum ko sirkuuji ɗin gollirte ɗum ɗon. Ɗon haray fodda wiide Allah yaafo. Eni ko oɗo a jippi, ɓa Abu Talib maayi, o yangani no Nelaaɗo moƴƴa, Nelaaɗo deesidi toranto Abu Talib Allah, yo Allah yaafo Abu Talib. Joomiraaɗo toŋani Nelaaɗo, toŋani kadi kala julɗo e tedde ɓaawo Nelaaɗo. Ede tawde naatal kadi sa mo toranoma yaafuye. Ma kana lin nabiyyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kanu ulil qurba. Hay so ko ben on tigi, hay so ko yumma makko. Ɗo no yurmi. O jangi o aya ɗo. E qissa ko Nelaaɗo torino Allah yo Allahu newnan mo juuroyo qabru yumma makko ngun. Allah newni. O tori Allah yo Allah o accu o du'ano yumma makko, Joomiraaɗo sali newnude. Ɗum ɗon fof yurmaama moƴƴa noon. Moƴƴa noon. Wa ma kana, laatanooka, istighfaru Ibrahim, insinaango Ibrahima, li abihi, ngo insinano ben makko, illa an maw'idatin, sena gaa e fodoore, wa'adaha, nde o fodi mo, iyyahu, ben makko. Ila anndi Ibrahima ino, la astaghfiranna laka, wallahi mi torata Allah yo Allah yaafo ma. Joomiraaɗo wiye, insinanagol keefeero gasata. Falamma tabayyana lahu, nde laaɓanno annabi Ibrahima, annahu, ben makko, aduwwun, ko gaño, lillahi, Allah, tabarra'a minhu, annabi Ibrahima woɗɗiti ben mo, wi, ana bari'un minka. Inna Ibrahim, tabiti Ibrahima, la awwahun, ko heewuɗo aanugol otta, miijitagol annde, haa, halimun, waɗuɗo doy, o hawjaano. Neɗɗo no haani miijitaade wonde fii baaba e muuɗum e yumma muuɗum en, e no ɓe wattiniri, o waajitora. Si ko ɓe gonɗinɓe, o toro Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe walla ɓeydan ɓe daraja. Si tawii le kadi ɓe naatno e sirkuuji ɗi anndi ko njani, o maafo o fanka. Ɓa o ɓura annabaaɓe. Wa ma kana Allahu, Joomiraaɗo laataaka, li yudilla qawman, mo majjina yimɓe, ba'da id hadahum, ɓaawo nde o fewni ɓe. Feewa haa gaynda, wallina peewal ngal majja. Joomiraaɗo waɗantaa ma ɗum, hatta yubayyina lahum, haa o ɓanginan ma yattaquna, ko ɗum ɓe reenoto e mum. Ko saanga nde laaɓan ma, ko ɗum ɗo duwaɗaa accude, ko ɗum ɗo duwaɗaa waɗde. On saa'i, sa salike waɗde ko duwaɗaa waɗde kon, a salike accude ko duwaɗaa accude kon, kon saa'i noon majjinte. Inna Allaha, tabiti Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Inna Allaha, tabiti Allah, lahu, kanko wonani, mulku samawati, laamu kammuuli, wal ardi, e leydi ndin. Yuhyi, mo wurna, yumiitu, mo wara, wa ma lakum, alanaa, min dunillahi, gaanin Allah, min waliyyin, giɗo alaa, nasirin, wonaa walloowo. Laqad taaba Allahu, wallahi, gonde Allah jaɓanii tuubu, ala nabi, annabiijo on, wal muhajirina, e feruɓe ɓen, wal ansari, e taakamɓe Madina ɓen, alladina, ɓe, ittaba'uhu, jokkunooɓe Nelaaɗo, fi sa'atil usrati, ka sa'a satteende, min ba'di, ɓaawo ma kaada ɓattike, yazigu, nde ooñotoo, qulubu, ɓerɗe, fariqin, fedde goo, minhum, e ɓe wonduɓe e Nelaaɗo. Summa taaba alayhim, Allah jaɓani ɓe tuubuɓe, ɓe ronki ooñaade. Innahu, Allah, bihim, e maɓɓe, ra'ufun, ko newiiɗo e maɓɓe, rahimun, yurmeteeɗo ɓe. Wa ala salasati, Allah jaɓani tuubuɓe e tatooɓe ɓen kadi, alladina, ɓen, khullifu, tertaaɓe, yani waɗaaɓe embargo. Ɗo no na tultunooɓe, woɓɓe ko ɗon firita. Kono na khallafu, khullifu. Selaaɓe, accitaaɓe, wi'a hita huwwondire few, Allah jaɓanii ɓe tuubuɓe. Ɓe terta hatta haa ida daqat alayhimul ardu, ndin faaɗani ɓe. Ɗum ko Ka'b ibn Malik wa Hilal ibn Umayya wa Murarata ibn Rabi'i. Ɓee ɗoo tawi no pas tulti. Ɓe waɗa embargo. Ɓe aani fota. Sonji moƴƴa. Haade ay jippi, balɗe 50 ɓee ɗoo no waɗa embargo. Aayeeje ɗe jippi ɓe accanaama. Hatta ida daqat alayhimul ardu, haa leydi ndin faaɗani ɓe, bima rahubat, ko ndi yaaji ko fow. Wa daqat alayhim, ɓittiri ɓe, anfusuhum, wonkiiji maɓɓe ɗin, hoore maɓɓe faaɗani ɓe. Wa zannu, ɓe yanana, an la malja'a, bakorde alaa, min Allahi, ko immori ka Allah kon, illa ilayhi, sinaa on tigi kadi yaha e Allah. Summa taaba alayhim, o jaɓirani, o udditani ɓe dambugal tuubu, e ɓay ko alayhim o wi'i, liyatuubu, fii yo ɓe tuubu. Ɓe tuubi, Allah jaɓi, inna Allah, Allah huwa tawwabu, kanko no heewɗo jaɓude tuubu, arrahim, yurmeteeɗo on. Mano Kaabi o ɗo, en tawi o heɓi duuɓi buy, o nawi, so fillitike qissa makko on, a wullay fayda. Ɓay yaano haa Nelaaɗo maaki ta ɓeyngu makko kadi ɓatto mo. Bas. Ya ayyuha alladina amanu, kono ɓen goni, ittaqullaha, reene Allah, wa kunu, laato, ma'a sadiqina, on de goonguɓe ɓen. Ma kana, haanana, laatonaaki, li ahlil madinati, yimɓe saare Madina nden, wa man hawlahum, e ɓe yimɓe koɗooli sera saare nden, minal a'rabi, immorde yimɓe fulawaaji ɓen, Haananaa ɓee ɗoo fof, yatakhallafuna, ɓe tultata, an rasulillahi, ɓe acca Nulaaɗo Allah on yaha. Ɓe jooɗoo kamɓe, ɓe tertoo Nulaaɗo. Wala yarghabu, haananaa ɓee ɗoo yiɗugol, rerɗugol, bi anfusihim, wonkiiji maɓɓe ɗin, an nafsihi, gaa e wonkii Nelaaɗo on. Daalika, ko fii honɗum waɗi haananaa ɓe ka ɓe tulta, haananaa ɓe ka ɓe yiɗa hoore maɓɓe, ɓe ɓurna Nelaaɗo on? Bi annahum, ko sabu kamɓe, laa yusiibuhum, heɓataa ɓe, zama'un, ɗonka, wala nasabun, wonaa tampere heege, wala makhmasatun, wonaa satteende e laawol ngol, fii sabilillah, wala yata'una, ɓe yaaɓataa, mawti'an, yaaɓande, yaghidul kuffara, tikkinaynde heeferaaɓe ɓen, wala yanaaluna, ɓe hewtintaa, min aduwwin, gaño, naylan, hewtinande, wano ndagawal maa goɗɗum goo, illa kutiba lahum, sinaa winndante ɓe, bihi, sabu ɗum ɗon, amalun, golle, saalihu, moƴƴe ɓe winndante. Inna Allah, Allah, la yudi'u, o yeeɓataa, ajral muhsinin, mbarjaari, ko ɗum woni njoddi moƴƴinɓe golle mum ɗin. Si tawii goɗɗo no wonde e Nulaaɗo, yo defandu Nelaaɗo, yo wondu e makko, waɗi ko waɗi woo ko baraaji. Ko waɗi woo ko baraaji, fow no winndi. Wala yunfiquna, ɓe finansataa, nafaqatan, finance, saghiratan, tosooko. Wala kabiratan, wonaa finance njano. Wala yaqta'una, ɓe taƴataa, wadiyan, aynde. Illa kutiba lahum, sinaa ɓe winndanee ɗum, liyajziyahumullahu, fii Allah yoɓu ɓe, ahsana, ko ɓuri moƴƴude, ma kanu ya'maluna, ko ɓe laatii kon hiɓe golla. Wa ma kana almu'minun, laatanaaki gomɗinɓe ɓen, liyanfiru, hiɓe yaha, kaffatan, ɓe fow, ɓe fow hinaa ɓe yaltu ɓe yaha ɗaɓɓoygol ganndal ngal. Kono non, fa lawla, ko honɗum haɗi, nafara, yaha, min kulli firqatin, e kala fedde, min e maɓɓe, ta'ifatun, groupe, liyatafaqqahu, fii ɓe faamino ɓe, fi diini, diina kan, wal yundiru, ɓe waajo, qawma, yimɓe maɓɓe ɓen, idha raja'u, si ɓe yiltike, ilayhim, ka yimɓe maɓɓe ɓen, la'alla, wonno yimɓe maɓɓe, yahdaruna, reenoto. Si tawii suudu ndun fof etta ko janngugol, haɗi ɓe mina gooto bete janngo e aljanna ɓe. Ɓay ɓe diina kan jannge. Ɗum ɗon de aray ko welsindaare. Ya ayyuha alladina amanu, kono ɓe ngoni ɓe, qatilu alladina, haɓe ɓen, yalunakum, hikkiiɓe on, minal kuffari, molde heeferaaɓe ɓen. Wal yajidu, yo ɓe taw, fiikum, e mon, ghilzatan, ñaande. Wa'lamu, annde, anna Allah, Allah, ma'al muttaqina, wonde hulooɓe Allah ɓen. Wa idha ma unzilat, so jippinaama, suratun, simoore, fa minhum, e maɓɓe, man yaqulu, on mo no wi'a, ayyukum, ko hombo mon, zadatu, ɓeydi ɗum, hadhihi, nde simoore, imanan, gomɗinal. Fa amma alladhina, amma ɓen, amanu, gomɗinɓe, fa zadathum, nde ɓeydi ɓe, imanan, gomɗinal. Wa hum, kamɓe, yastabshiruna, ɓe weltora ko aayeeje ɗen jippotoo kon. Wa amma alladhina, amma ɓen, fi qulubihim, woni e ɓerɗe mum, maradun, nawnaare, fa zadathum, jippagol simoore nden ɓeydi ɓe, rijsan, soɓe, ila rijsihim, faade e soɓe ko ɓe wondunoo kon. Wa matu, ɓe maayi, wa hum, kamɓe, kafiruna, ko heeferaaɓe. Alaa, wattane yiila. Awala yarawna, ɓe yi'ataa, annahum, kamɓe, yuftanuuna, hiɓe jarribeede, fi kulli aamin, hitaande wo hitaande, marratan, laawol, aw marratayni, maa laabiiji ɗiɗi. Summa laa yatuubuuna, hooti ɓe tuubataa, wala hum, ɓe wonaali, yadhakkaruuna, waajitotooɓe. Wa idha ma unzilat, so jippinaama, suratun, simoore, nadara, ndaara, ba'du, woɓɓe maɓɓe, ila ba'din, ɓeya. Hal yaraakum min ahad, est-ce que no reeni on goɗɗo? Goɗɗo no reeni on? Ɓe wi'i, "Oo," summa nsarafu, ɓe suuɗoo. Molto, ɓe yalta. Sarafa Allah, Allah kadi yilta qulubahum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, e ɓeru ko ɓe heɓunoo kon e diina. Bi annahum, sabu ɓe, qawmun, ko ɓe, la yafqahuna, ɓe faamataa. Laqad, ko goonga, ja'akum, ari mo, rasulun, nulaaɗo, min anfusikum, immorde e wonkiiji mon, ko onon jibini mo. Azizun, no satta, alayhi, e dow makko, ma anittum, ko tampinta on kon fop. Kala ko tampinta on no satta e makko. Harisun, mo rerɗi, alaykum, e dow mooɗon fota non, onon siɓɓe makko ɓen fop. Bil mu'mina, gomɗinɓe ɓen kan, ra'ufun, ko newiiɗo e maɓɓe, rahimun, yurmeteeɗo. O sifa mo Nelaaɗo siforaa ɗo ko sifa Allah ni. Ra'ufun rahim. Ka, ko Nelaaɗo tun e tagaaɓe ɓen siforaa ɗum ɗo. Hakke ko faalano julɓe ɓen yo Allah yurme ɓe. Ko woni e cippirde fii yurmeende hewtu ɓe. Wa in tawallaw, so on ɗuurike, on salike, faqul, wi'u ɓe, hasbiya Allah, Allah yonanii lan. La ilaha, reweteeɗo alaa, illa huwa, so wonaa Allah, alayhi, ko e dow makko, tawakkaltu, mi hoolori. Wa huwa, Allah, rabbul arshil azim, kanko jeyi danki mawnuki ki. Oya to ɓe no to aya, Ayatal Kursi, aya laqad ja'akum. Woodi faaleteeɓe sansindirde piiji ɗin. On anndi ka sariya, ko bare ɓuri mettude ɓanndu, ko ñaari ɓuri welde ɓanndu ka sariya. Wan Nelaaɗo no woñanayno ñaari ndu yara, salligol luttuɗan ɗan. Bare non hay ndu metti no wi'a, miran koye loota laabi jeego, jeeɗiɗi on waɗe leydi. No woodi wi'ɓe hannde saabunde no waawi lontaade, kono ko waɗugol leydi ngon ɓuri moƴƴi ɓaydu no toɗɗaa. Buy non ɗo faalete kaaninde ñaari ɓannita bare. Ɓe inna awa ñaari kañum, ko ko ndu fittata ni yeeso mayru on, o ko ndu waɗana e pelenti ñande darngal. Si on hewtii ton, ndu wi'a fewndo mi salligoto, tawi o no ñaamude. Ɓe inna bare kan wi'a, fewndo mi ñaamata, tawi ɓe no juulude. Anndi ɗon ko welnugol ɓanndu bare, mettina ɓanndu ñaari kan. Ɗo kadi ko ni woɓɓe faalte sansirde ɗe aayeeje ɗo, a tar ko sirla kadi jaako. Ɓe nabbi o e ɗiɗo yaltuno, ko yehi kaburuure, ko yehi haa futuro heewi koy. Koy wiyo koy ɗaɓɓu ka koy waalo. Koy immi koy yehi sori, mi anndaa si koye geenal maa koy sori e pammeeji. Kuma janngi Ayatal Kursi waali. Kuma janngi laqad jaakum. Janngugol ngol laqad jaakum, kon ɗon yi'aali bono, bono yi'aali kun. Janngugol ɗum Ayatal Kursi, ɗum ɗon yi'ii bono, bono yi'ii kun, kono waawaali kun. Anndi ɗo ko waɗugol valeur e hoore Ayatal Kursi ɗo e dow laqad jaakum e hoore Ayatal Kursi o. Kono ko wonde feewaa noon. Wonde labaaka ɗon. Piiji ɗin ɗe du'a wallineede, no ɗi waalori noon. Hala gooto yila. Alaa aaya ka Qur'aana mawnuɗo fota e ɗo Ayatal Kursi o. O alaa. Nelaaɗo maaki, "A'zamu ayatin fil Qur'an." Ayatal Kursi o. Ko ɗum waɗi so a janngi Ayatal Kursi o ɓaawo kala waɓutu, ɗa waawi naatoyde yiite, salataake, kono a luttataa toon. Hay huunde sakkataako ma naatugol aljanna, sina haraama a yaali. Sa maayi to a naata aljanna, no wi'a noon a rewoytaa ka yiite. Ayatal Kursi, kala ɓaawo waɗu. Ɗum tun yoni ɓural ɓa Ayatal Kursi. A wonaa piiji goo. Bismillah, fuɗɗoode janngol suma nde Allah, Arrahman, yaajoɗo yurmeende, Arrahim, duumiiɗo yurmeende. Alif Lam Ra, huruful muqatta'a li tanbih ala idadil Qur'anil Karim. Tilka ɗen ayatul kitab, aayeeje deftere nden, alhakimi ñeññaande nden. Yaani ɗen aayeeje ko aayeeje deftere ñeññaande nden, ñaawaande haa laaɓi. A kaana e laatani linnaasi ɓen ajaban kaawe, e yimɓe ɓen haawi, an awhaynaa fii men wahayini, ilaa rajulin faade e gorko minhum tawaaɗo e maɓɓe, an ko woni andirin naasa waajo yimɓe ɓen, hulɓin yimɓe ɓen, wa bashiri alladina weltiniraaɓe ɓen amanu gonɗinɓe, anna lahum wonde no woodani ɓe qadama sidiqin, palaasi goonguɗo, martaba yeɗɗuɗo inda rabbihim ka Joomi maɓɓe, ɗum wiyetee palaasi goonguɗo. Wa qaala al kafiruna, heeferaaɓe ɓen wi'i, inna haada wallahi tabiti o, la sahirun ko mbileejo ni mubinun ɓannguɗo mbilew. Inna rabbakum tabiti Joomi mon Allah, alladi on khalaqa samawati taguɗo asamaaji wal arda leydi fi sittati ayyamin balɗe jeego. Summa stawa hote o fotondiri alal arshi ka dow danki makko. Yudabbirul amra himo fewja fiyakuuji ɗin. Ma min shafi'in alaa tefoowo illa min ba'di idnihi sina ɓaawo duŋayee Allah. Dhalikumullahu rabbukum ko Allah ɗo woni Joomi mon fa'buduhu rewee mo kanko tun afala tadakkaruun. E on waajitotaako. Ilayhi ka makko marji'ukum woni artirde mon jami'an on fof. Wa'dallahi haqqa fodoore Allah goongaare nden. Nde annda fodoore Allah ko goonga. Innahu Allah yabda'ul khalqa o fuɗɗike tagugol ngol. Summa yu'iduhu to watta e ngol kadi no ngol wonirnoo. O fuɗɗike ɗo o tagi en aduna. En fof en maayay. O immintina en kadi o watta en no wonirnoo ɗen. Liyajziya alladina fii yo yoɓe ɓen amanu gondi wa amilu salihati ɓe golli moƴƴereeji ɗin bil qisti sabu nunɗal ngal ko ɗum wonno nunɗiri. Walladina ɓen kafaru yedduɓe lahum no woodani ɓe sharabu yareteeɗan min hamimin wonde wulɗan wa adabu e lette alimu muusuɗe bima kanu sabu ko ɓe laati ko yakfuruna ɓe yedda. Huwa alladi ko Allah woni on ja'ala shamsa waɗuno naange diya'an jalbuge wal qamara lewru ndun nuuran diya'an no holli ngen ɗon no wondi e yiite no huɓɓi. Nuuran ɗum no ɓuuɓi no holli wula. Wa qaddara, Allah eɓɓani lewru ndun manazila jipporɗe. Li ta'lamu fii on anndu adada sinin, limoore duuɓi wal hisaaba e calcul. Ko ɗum woni e lebbi. Annda ñallal, balɗe ɗiɗi yontere, jonte ɗiɗi jontati lewru, lebbi ɗiɗi hitaande, duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati. On koye ɗi ɗo waɗa ñalormaaji ɗe jemmaaji ɗin. Ma khalaqa Allahu dhalika, Allah tagiraali ɗum illa bil haqqi, sina sabu yo rewe, ko ɗum woni sabu goonga. Yufassilu al-ayati, o ɓanngina aaya, mo laɓɓina aayeeje ɗe li qawmin nde ɓe ya'lamuna ɓe ino annda. Inna fi ikhtilafi al-layli, woni e yiltindirgol jemma wan nahaari ñalorma on. Wa ma khalaqa Allahu, kon ko Allah tagi fi samawati ka samawaaji wal ardi ka leydi la ayatin maandeeji anndirɗi Allah no woodi mo ñeeñi mo waawi. Li qawmin wonande ɓe yattaquna ɓe no reeno e Allah subhanahu wa ta'ala. Inna alladina ɓe la yarjuna ɓe jortaake liqa'ana hawroygol e amen. Wa radu ɓe weltori bil hayati dunya ngurndan aduna ɗan. Kamɓe yo ɗo cuuɗi heɓo tun otooje heɓo ɓeynguuli heɓo ɓiɓɓe heɓo dépense heɓo. Kamɓe aduna weliiɓe watma'annu biha ɓe deƴƴiti aduna anna yonaniiɓe. Ɓe ɓi tumanina. Joomiraaɗo walladina e ɓen hum kamɓe. An ayatina ga e aayeeji amen ɗen ghafiluna ko welsindiiɓe ɓe humpaaka. Ɗiɗo groupe uji ɗiɗi. Joomiraaɗo wi ulaa'ika ɓen ɗon ma'wahum werde maɓɓe annaaru ko yiite ngen. Bima kanu sabu ko ɓe laati ko yaksibuna ɓe faggito. Inna alladina ɓen amanu goni wa amilu salat ɓe golli moƴƴereeji ɗi yahdihim fewnay ɓe rabbuhum joom maɓɓe bi imani sabu gomɗinal maɓɓe ngal. Tajri no ila min tahtin sengo ley maɓɓe al anharu canɗi ɗin fi jannati na'im ka aljannaaji neema. Da'wahum noddaandu maɓɓe fiha ka nder aljanna subhanak. Senaade woodaniima Allahumma ya an Allah. Wa tahiyyatuhum hiwrondiral maɓɓe fiha ka aljanna salamun. Ɓoygol salamun salamun. To sewetaake tanaa laa ton. Goɗɗo lanndotoo si tana alaa ton, ko si a tañƴini nawnaare ma, cumu suuɗi ma, goɗɗo goɗɗo, nan tana alaa ton, alaa ton. Salaamun, salaamun. Wa akhiru da'wa, dernier noddaandu maɓɓe ndun, anil hamdulillahi rabbil alamin. Yettane tabitani Allahu jeyɗo tagooreeji ɗin on. Ko hizbe non. Walaw yu'ajjilu Llahu, Allah yawnano linnaasi me sharra bone on, isti'jala wona hoojinanta ɓe bil khayri moƴƴere nden si ɓe torike, la qudiya ilayhim timminanten no ɓe ajaluhum lajji maɓɓe ɗe ñaaweten. Puisque bani Adama ɗo ko ata Allah wariima. Ɗum no ɗuuɗi ɓuri ko wiyata kon Allah wurniima. Kaan, hay hakkunde mawɓe e ɓiɓɓe muɗum. E booba, mi weltanike a golli ka, ɓe Allah wurne barkina. Ɗum heewa hannde e kundol yimɓe ɓe. Ko ɗo yo bonu ko Allah halkiima, Allah wariima. Si Joomiraaɗo jaɓiino ɗum nde wootere, haray no ɓiɓɓe ɗuuɗiraay. Hara hawjiriino jaɓugol ko du'otoɗen bone ko wano jaɓirta moƴƴere nden non, hanno gayniino en. Joomiraaɗo anndi en, kanko non tagi en. Fa nadaru alladina, men tertoto ɓen, la yarjuna, ɓe jortaaki, liqa'ana, hawrugol e amen, fi tughyanin, ka nder bewe maɓɓe, ya'mahuna, ko ɓe wembiiɓe. Wa idha massal insana, si memi neɗɗanke, addurru, lorra kan, da'ana, o noddira men, li janbihi, wonande becce makko ɗen, ka o waali ɗon o nodda men. Aw qa'idan, ma si mo jooɗi o nodda men ka o jooɗi ɗon. Aw qa'iman, ma ko dariiɗo, ka o darii ɗon. Falamma kashafna, tuma nde men itti, anhu, e makko, durrahu, lorra heɓu ka mo kon, si ko ɓilla, si ko nawnaare, marra, o feƴƴa. Ka'an lam yad'una, a sikka o noddaano men, ila durrin massa, e lorra memu ka mo kon. Si ko annde, problème memɗo, Allah, torike ma Allah. So sujji, so dawi, Allah ittana, Allah, ɗo wondata mo, aɗa ni juuɗe faala nanngude Allah, ka. Si iwi, a wi ko alhamdulillahi. Naafi. Fanka ɓude. Ɗum wonɗo marra, o fanka ɓude. Joomiraaɗo e kadalik, ko ni zuyyina cuɗirana lil musrifina fantimɓe ɓe ma kanu ko ɓe laati ko ya'maluna ɓe golla. Wa laqad ahlakna, wallahi ko nde men halki al quruna gireele min qablikum adiiɓe on. Lamma zalamu nde ɓe tooñuno. Wa ja'athum ari ɓe rusulun nulaaɓe maɓɓe ɓen. Bil bayyinati ɓe addani ɓe hujjaaji ɓannguɗi. Wa ma kanu ɓe laatanooki li yu'minu hiɓe gomɗina. Kadhalika ko noon najzi men yoɓirta al qawma al mujrimina yimɓe bandiiɓe ɓen. Summa ja'alnakum, hoto men waɗi on khala'ifa lontiiɓe fil ardi ka leydi, min ba'dihim ɓaawo nde men halki ɓen ɗon, linandura fii yo men ndaaru kayfa ta'maluna honno gollirton. Wa idha tutla si janngaama alayhim e dow maɓɓe ayatuna aayeeji amen bayyinatin ɓannguɗe, qala alladhina wi'a ɓe la yarjuna ɓe jortaaki liqa'ana hawrugol e amen, hewtoygol laakhara men yiitida. Ɓen ɗo wi'a i'ti addu bi qur'anin alqur'aanaare ghayri hadha hara wonaa nder ɗo. Aw baddilhu ma wattitu nde. Qul wi'ɓe ma yakunu li, laatanaaki lan, haananaa lan, an ubaddilahu, nde mi wattitata nde ɗo alqur'aanaare min tilqa'i nafsi, hara ko telen hoore am. Mi mara nokku ka mi itta konngol ko wattitirtengol konngol alqur'aana. Mi hippata. In attabi'u, wonaa ko mi jokki, illa ma yuha ilayya, sinaa ko wahaynaa yan kon. Inni min akhafu, miɗo huli, in asaytu rabbi, si mi yeddii Joomi an, adhabu yawmin, lette ñalaande, adhimin, mawnunde. Qul wi'ɓe law sha Allah, si Allah no muuyunoo, ma talawtuhu, mi janngataano nde deftere alqur'aana ɗo, alaykum, e hoore mooɗon, ɓaawo nulataano lan. Wala adrakum bihi, mi anndintaano on ko woni e mayre. Si Allah no muuyunoo, si mo faalanoo, mi anndataano ko woni alqur'aana, sakko mi jannga alqur'aana e dow mooɗon. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, faqad ko goonga, labistu mi ñiiɓi, fiikum e nder mooɗon ɗo, ko enen wondunoo umuran duuɓi buy min qabli ado nde ɗo. Mi wowlanaali on hay huunde, ɓay hari huunde araali on. Afala ta'qiluna, on gollirta haqqille mon ɗen, anndon mi nula. Wa man azlamu, alaa fotuɗo tooñude, mimman iftara, hewte on fefindiiɗo, ala Allahi, dow Allah, kadiban, fenaande. Aw kazzaba, ma o fenni, bi ayati, aayeeji Allah ɗen. Fennugol wo goonga on, ma fenugol wo, so a wii ko a nulaaɗo, na a nulaaɗo. Ma wii no wahaynaa e ma, tawi wahaynaaka. No fota so a wii wahayu on na goonga, ma nulaaɗo nulaaka. Ɗum ɗo fof ko bone. Innahu, Allah, la yuflihul mujrimun. O malataa bandiiɓe ɓen. Wa ya'buduna, ɓe rewa, min dunillahi, gaanin Allah, ma la yadurruhum, ko lorrataa ɓe. Accugol ɗon. Wala yanfa'uhum, nafataa ɓe si ɓe rewi. Wa yaquluna, ɓe, haula'i, ɓee ɗo, shufa'auna, tefanoyay men, indallahi, ka Allah. Qul, wi'ɓe, atunabbi'una Allah, on yeetoto Allah woni, bima la ya'lamu, ko Allah anndaa, fi samawati, ka samawuji, wala fil ardi, na ka leydi. Waɗi noon Allah ari anndaa no mari, kañum tefooɓe ton hara na subhanahu wa ta'ala newni. O anndaa hay gooto mo acciti ka leydi o jinda mo ɗaɓɓa ɓe tefana. Personne o jonna kayde an on mi duŋinanike ma yaw ɗaɓɓoyaa ɓe tefana. Ma nanngoyɗo ma tefoowo jaɓan mo. Joomiraaɗo malaa mo jonni on assuré ɗo. Qul lillahi shafa'atu jami'an, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, wa la yashfa'una illa liman irtada. Joomiraaɗo mo jogii tefoore nden no timitis. A sota wowlu yeeso makko goy sina ara wi wowlu, kono falɗa wowlu, wowlu. Beru ɗum ɗo, wowla kadi fii huunde kaari. Laakara na o pagay wonɗo ɗo. Tabaraka wa taala, wali subhanahu, seraare woɗani mo, wa taala to yamma yushrikuna, gay ko ɓe kafidata mo. Wa ma kana annasu, yimɓe ɓen laatanooki illa ummatan wahidatan, so wonaa jamaa gooto, tawi fof ko julɓe. Fahtalafu, ɓe luutondiri. Seytaane ukki hakkunde maɓɓe. On saa'i ɓe rewi sanama fewndo annabi, ado annabi Nuuhu seeɗa, yimɓe makko ɓen. Walawla, hara wonaano kalimatun, konngol, sabaqat, ardiingol, min rabbika, immorde ka Joomi ma, la qudiya, ñaawiteno, baynahum, hakkunde yimɓe ɓen, fiima, fii kon ko ɓe woni mum, yakhtalifuna, ɓe luutondira. Wa yaquluna, ɓe wi'a, lawla, ko honɗum haɗi, unzila, jippina, alayhi, dow Nulaaɗo on, ayatun, mu'jiza, on woni aaya, min rabbi, immorde ka Joomi makko. Faqul, wi'i ɓe, innamal ghaybu, anndu ko wirnii kon, lillahi, ko Allah woodani. Fantadiru, habbitee, inni min ma'akum, wondude e mooɗon, minal muntadirina, mi tawa e sabbitiiɓe ɓen. Wa idha adaqna annasa, so min mettinii ɓe rahmatan, yurmeende, min ba'di, ɓaawo darra, lorra, massathum, meemuɗo ɓe. Idha lahum, e jaka yo no woodani ɓe, makrun, feere, fi ayatina, nde ɓe fewjata contre aayeeje amen ɗen. Ɓe jogii kuu ko ɓe montata contre aayeeje ɗen. Qulillahu, yeeto ɓe, Allahu asra'u makran, ɓuri yaawde feere. Nde hiɗa fewjaɗa e mo fewjaɗa. Inna rusulana, pellet nulaaɓe am ɓen, yaktubuna, no winnde. Nulaaɓe amen ɓen no winndude, ma tamkuruna, kala ko wonɗon fewjude. Huwa alladhi, ko Allah woni, yusayyirukum, mo no naɓa on, fil barri, ka njorndi, wal bahri, e ka baharu. Sa bani Adama no yaha, a annda o duñete woni. Ma tigi tigi on, kala ko darnuɗaa ɗo, hara wonaa neɗɗo darori wa neɗɗo on, a yiyay tun no yanoya. Hara a henndu wifa ka. Ɗo noon henndu ko wifu o, ngeel no darii ɗo. Henndu wifay ɗo, ɓora leɗɗe, ɗa darii ɗon, ko ɓay ɗa jogaa. Huwa alladhi yusayyirukum. Kanko woni o naɓude. Fil barri wal bahr. At-tasyir on ɗo noon hannde ɓurti ɓanngude. Ɓay hino otooje ɗen, hino motooje ɗen, hino motooji ɗin. Hino avion je ɗen, hino baton je ɗen. Hatta ha idha kuntum, son laatike, fil fulki, ka nder laaɗe. Wa jarayna bihim, naɓa ɓe, yani ilida e maɓɓe. Birihin, henndu, tayyibatin, laaɓundu. Tawa henndu no fewtiri ka ɓe yaarata yaadu, laakun kun no labaa, no moƴƴi, fa farihu biha, fof weltana ɗum. Yaadu no labaa. Jaa'atha, aroya on saba kadi, laaɗa kan, rihun, henndu, aasifun, sattundu wifugol. Wa jaa'ahumul mawju, mollooɗe ɗen ardana ɓe, min kulli makaanin, nokku o nokku. Wa dannu, ɓe tanɗino, tama'u, takko pellet, tan noon kamɓe, uhita bihim, ko ɗo ɓe huuɓita. E ko ɗo ɓe maaɓa. Si ɗum ɗon fewndi ka, da'awullah, ɓe nodda Allah, mukhlisina lahu diina, ɓe laɓɓinana mo diina kan pos. Ko ɗum waɗi, sewtino ko e ɗo noon, danndi en wo Allah, ɗa noon. O ko wata e walde o ko Allah. Kon tigi jogii ɗon ella on sika ɓe na buge ka ndiyam. Piiji ɗin fof ko a potte, ko tañjinonoɗaa o ko a pottinto. Lutti Allah tun. Ɓe ƴetta ɗon aadi, la in anjaytana, wallahi sa danndii men, min haadihi, e ngol yoolagol ɗo, lanakunanna, men laato, mina shakirina, tawa ɓe jarnooɓe ma an Allah. Falamma najjahum. Falamma anjahum, tuma nde Allah danndi ɓe, idha hum, e jaka yo kamɓe, yabghuna, ɓe bewa, fil ardi, ka leydi ɗo, bi ghayril haqqi, ko aldaa e soobee, ko aldaa e haqiqa. Ya ayyuhan nas, ko onon yimɓe, innama baghyukum, annde bewreeji mon ɗi fof, ala anfusikum, ko hoore mon artata. Sa a bewi, a bewani hoore ma. Mata al hayati dunya, mbele ndu ruhu ngurndan aduna. Summa ilayna, hooti ko ka amen, marji'ukum, woni artirde mooɗon. Fa nunabbi'ukum, men yeetito on, bima kuntum, ko laatinoɗon kon, ta'maluna, eɗon golla. Innama masalul hayati dunya, annde misal ngurndan aduna. Kama, inno wa misal ndiyan, anzalnahu, ɗe men jippini, minas samaa'i, immorde ka weeyo. Fakhtalata bihi, jillondiri e majjan, nabatul ardi, puɗi ɗin ka leydi. Mimma ya'kulu nnasu, fodde noon ko koye ɓe ñaamata kon, yani immorde koye ɓe ñaamata kon, wal an'am, e mummunteeji ɗin. Ko ɗum woni maaro e foññe e kaaba e mbahe, e wuulunde, e tiginde, e bukkeede, e ko nandi e muɗum. Hatta idha akhadhatil ard, haa leydi ndin nanga, zukhrafa, cuɗaari muɗum, piiji ɗin fof moƴƴa, hecciɗa, labe. Wa zayyanat, ndi cuɗo. Wa dhanna ahluha, yimɓe mayri on sikka, annahum, kamɓe, qadiruna alayha, ɓe maîtrise e hoore leydi ndin ɗo. Huunde hannde kadi, awa bonnata ɗum ɗo. Ataha, ara e mayre, amruna, yamiroore amen, laylan, jemma, aw naharan, ma ñalorma. Foti ko wolkan, foti ko nduluuru yiite iwri ka dow, foti ko keni moolanaangi wondugi e ndiyan. Fa ja'alnaha, men waɗa ɗum, hasidan, ko soña, ka'an lam taghna bil amsi, sikkay wonaano hanki. Kadhalika, ko noon, nufassilul ayat, men laɓɓiniranta aayeeje, li qawmin, yimɓe, yatafakkaruna, ɓe no miijito. Wallahu, Allah, yad'u, himo noddude, ila dari salam, faade galle kisal ngal. Wa yahdi, mo fewna, man yasha'u, kala mo muuyi, ila siratin, faade laawol, mustaqimin, feewungol. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.